آية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله كإند الله الرحمن كإند الله الرحيم كإند الله قل بي آن محمد في يمبي أوهي إلي وحي أمراد الله يحفرام وحي أمراد الله أنه قوني في تستمع هديم جنگم لنفر جنتل من الجنيج بيامك جنيج نسيب وذلك في صلاة الصبح ونأكو جلد صبح ببطن نخل نكوني ويني موضع بين مكة والطائفة فكون مكة والطائفة وهم الذين ذكروا في قوله تعالى كبيروني حالابه دون ذكروا حالابه في قوله تعالى وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن إن كانوا نونا هيكو بين فقالوا ندبي كوسي كم بجنيجي دي بمبي jinneji hono mabbe en be mbi innana minen de sami'na min nani qur'ana ajaban mo ganda ko kawniro e wa sabu labtemo e hawnademo min nani on qur'ana anani min nani on qur'ana en jangino ko iblis wi be jabbe jiido ko hadi be yaade do asman non sande be gartinde non enen qur'ana ne jange be gandi ko dum do woni sababu hadde be yaade do asman be mbi inna sami'na minen de min nani qur'ana ajaban mo ganduda ko kawniro ena haawe dum sakala kedido yahdi qur'ana o mo fewna ila rusdi fewde li manago e pewal fa amanna bihi limin nani qur'ana on jangende minen min gomdin qur'ana walan nushrika min gonta rendin e Allah ko wana Allah ba'dal yawmi caggal o nyalawa min dendinta bi rabbina e joomi amen adan hay goto wa annahu ko woni fi ta'ala towi mawni seni jaddu gedal rabbina joomi amen anani wiede Allah ene jogi biddo ala min gandi mattakala deke Allah jogitaaki sahibatan debbo wala tan deke o jogitaaki biddo wa annahu ko woni fi kana latinoma yaqulu ene wiyanno safihuna daybe amen e biyanno alallahi Allah shadadan ko fanti to bange fenande wiede Allah ene jogi debbo daybe amen ne kalano dum Allah ne jogi biddo daybe amen ne kalano dum wa inna no enen kay wananna in jarnama an ko woni fi lan taqula jogorani wiide al insu neddanke wol jinnu e jinne alallahi Allah kadiban fenade hankanti no gandirden ni hankanti hay goto wontaji e Allah fenade afami haade feñani an kala kaldo e jedda hankan hay gor haalata kaldo Allah fenan fo birum feni wa annahu ko woni fi kana latinom rijalun warbe min al insi to bangi yimbe e yauzuna ene molofno bi rijalin warbe min al jinni so be ngare nokku e molo Allah be bi a'udhu bi sayyidi hadha al makan min sharri sufai bodo moli jeydo odo nokku e worode daabe wonbe odo nokku fa zadahum to bi non beyda be uzugol gor raha kan ko wiete bewre wa annahum kambe jinneji wannu be cikkino Allah wi be cikkino kama wanantum hono ko cikkudon onon yimbe be ko holko be cikki an ko woni fi lan yaba asallahu ahadan be cikkanno ko Allah wanta ummitin hay goto Allah ummitinta taala jinneji dimbi wa annanu minan lamasna as-samaa min mimi asaman o wa wajadnaha min talimu muli at o mo hebbina harasan garde shadidan ti wo suhuban e docot enen mbiyata koode ɗum ɗo kone nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nela wa anna no enen kunna en laatinoma ko adi nelede nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam naqudu eden jooɗotono min ha e bangeji asaman maqaida jooɗorɗe listan i pour kettagol fon fa man yastami ilana kala garɗo joni hettade yajid lahu heɓa ɗum shihaban docotal rasadan ngal ganduɗa ko ɓaftowa fiye masalan docotal mayde ngelɗi ɗum wa anna no enen la nadri en ganda asharrun yati ko worode urida woni ko muuya e nani e yimbe be ha so tawi andi batuji badanno de keɗoton ɗi ganda ko haala ɗi ganda ɗi kaltaga joni noon ɗi kaɗama yaade toon ɗi mbi ɗi ganda ko wobbele ko worode muuya bi man fil ardi ɓen wonɓe leydi ama am arada bihim walla muuya mabɓe rabbuhum jeyɗoɓe o rasadan ko pewal wa anna e enen jinneji minna ene meɗen as-salihuna moƴƴuɓe caggal de keɗi qur'an ko minna ene meɗen duna zalika e mbaɗaka barka ene meɗen sabu kunna en laati dara'iga ke en façonŋaji ɗidata ɗi ganduɗa ko ceertuɗi duuto ɗiɗɗi jippuji e ɓene hen duɗen wa annano ene wonanna en cikkino an ko woni fi en jananama kay an ko woni fi lan nu'jiza allaha fil ardi an kanti en daɗata Allah e leydi ndi walan nu'jizahu eywa en daɗirta Allah kay haraban dog
sen dogino en daɗata hakkude asamani nde ko ɗo mbawɗen haad sen dogino en daɗata aha wa annano enen lamma sami'ina alhuda tumane nanɗen qur'ana amanna bihi gonɗinɗen qur'ana hakkude asamani nde en daɗata jaabu jinne wawa jiwde ɗo jinne haala tan ko asamani nde ene yaha ha jeeɗi ɓiir noon saabu sina ali rijinoɓe ha jeeɗi ɓiir bi'ri zatil alam ɓe naatino toon sina ali nawi ha leydi jeeɗi ɓiir yalti ɓe ndogi ɓe gandi hankkadi daɗegal ala jeeɗi ha ɓenni ko jeeyi jahannama paaɗa ɓe gandi ha ɗon ɓe mbi jomin jaɓi ɓe jaɓiɗi allah alayhi salam ala ko mbawi hen sina ali yalti walla ni Allah de in ceerno Haroun mbaɗen tan ɓeɗe on woni noon wa annano minen lamma sami'ina alhuda tumane min nani qur'ana amanna bihi min gonɗini qur'ana faman yu'min bi rabbihi kala mo gonɗini joomum fala yakhafu hulata bahsan ustanede moƴƴere wala rahaɗan hulata toñange ɓeydanede bonan wa annano minen minnal muslimuna ene amen julɓe ko minnal qasiduna ene hen oñiɓe e kefaraɓe Allah wi faman aslama kala mo gonɗini Allah fa ulaika ɓen taharraw paadisima rashadan pewa wa amma alqasiduna so tawi ko mo ganda ko oñiɓe ɓe fa kanu ɓen kam laatanima li jahannama wonande jeygol jahannama wonani ɗum haɗa ban leɗɗe ɗe ganda ko kuɓɓeteɗe aha a faami inna wa innahu ɗum woni nder simore he woni hen ko inna woni hen ko innahu woni hen ko innahu ɗaaɗi sappo e ɗiɗi wa innahu ta'ala wa inna minna almuslimun wa ma bayna bi kasri wa innahu ta'ala wa inna minna almuslimun wa ma baynahuma aywa bi kasri alhamzati wa anna minna almuslimun wa annahu ta'ala kadi ho inna andi o wi ko a paamirta kana yaqulu andi anna ne ara heewi addude anna tan fa amanna bi wala nusbi rabbina adam wa annahu so qaala ɓenni tan walla ɓul ɓenni tan annahu ene sella wiyede anna sella mbiya inna sella mbiya anna afaamironde wa an ko woni fi law istaqamu Allah ne haalde masana o wi law istaqamu ala tariqati so tawi makkanaɓe ɓe poccinoma e laawol l'islam ɓe ndewino Allah ɓe goni jul Allah wi la asqaynahum min jarnannoɓe ma andiyam gadakan kewɗam Allah wi li naftinahum fihi amin jarriboɓe hen fa na'lama kayfa shukruhum amin ganda kayfa shukruhum holno mantore mabɓe anani ilma zuhurin gandal feƴƴi kono min ganduno ɗum gomana wa man yu'rid kala mo ɗurni an zikri rabbihi ga jantowol jomum hono qur'ana naslukhu min nanna ɗum azabal lefte sa'adan ɗe ganduɗa ko cattuɗe walla yaslukuhu nanna ɗum azaban sa'adan wa annal masajida ay nokkuji cujjirɗi woni mawadi'u salati nokkuɗo Allah rewete tan so jama so juma so zawiya koɗo Allah tan o wi ɗon ko lillahi ko Allah tan ɗin cujjirɗe so Allah tan jeeyi wa annal masajida lillahi koy ɗum noon fala tad'u hoto ndewe ma Allahi wondude Allah ahadan hay goto ay nokkuɗo ko Allah tan maana o ko ifrudul masajida teɗinene jamaji ɗi bi zikrillahi ta'ala ko Allah tan jeeyi wala taj'alu li ghayrillahi fiha nasiban hoto mbaɗene kala ko wona Allah hoto mbaɗene ɗum e jama gueɗal ala mo wona Allah ala gueɗal jama yeynede e nder jama dagota ko tan mayɗo o e goɗɗum fof dagota ko to ceerno mbeɗa yeynude dawol ngel ceerno jaman dagi wawa dagade ceerno wona ala so ɗen jiiɗi yeynande ceerno ƴeewen temedere dokken babira soore wuure naara ɗum won lawol
jama ko jama ceerno ko ceerno jama ko Allah je wa annal masajida lillahi ko Allah hanji goddo jeya fami ndeke fala tad'u ma Allah ahadan hay goto wadantake gedal e der jama ko wana Allah Allah je gedal kanyum tan je gedal e der jama ولا أنني ولا تجعلوا لغير الله فيها نصيبا سب رسول صلى الله عليه وسلم أوي من نشد دالة في المسجد فقولوا لا ردها الله عليكم كلا غرب جماعة يين وي غدا الله وي غدا الله كوتشو كذا او ان جولدو سا هدي ما وي مو الله holli dum bieda yawi an juldo ko dum woni yamirore ma jamira ko yawi hoto Allah holli ko jeeruɗa ko ene weli ndine metti kam sa wi noon de on kaɓat noon Allah wimawi fa innal masajid lam tablil hada jama wana ɗum mara jama mara ko rewrede Allah wana fijirede ɗum ko fijirde o fil hadisi kana ida dakhala al masjid nelaɗo Allah so wonata no jama qaddama rijlahu al yumna wa arjinno koyngal makko ñamal wa qala wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahadan allahumma inna abduka wa za'iruka wa ana abduka wa za'iruka wa ala kulli mazurin haqqu wa anta khayru mazurin fa as'aluka bi rahmatika an tafakka raqabati min an-nar ni o wiyanno wa idha kharaja min al masjid samayalta jama qaddama rijlahu al yusra wa arjinno koyngal makko nananga wa qala allahumma sub alayya al khayra sabban ولا تزيع عني صالح ما أعطيتني أبدا ولا تجعل معيشتي كدا واجعل لي في الأرض جدا أي غنى فأنه كوني في لما قام عبد الله تمد مجد الله دري هنا نلاد الله صلى الله عليه وسلم يدعوه أنا روى الله يدعوه أنا روى الله فبطن نخلة وياما كبوجنا سبوي جدي سبوي جدي وجنا جن ونا وبيبقى شافن جدي وجنا جن وباي أندري ما بي وغيني باي أندري ما بينهم كفاجري فاجري وغيني yaduuhu eben anani eben dewa o rewa Allah kaadu kambe jinneji di sabu hedade ko jangara ko be debi yakununa ebe laato alihi makko lubadan ebe bayno jappere waye puccuni andi Allah demato non be bayane laadal wi e jabade heferebe ndebe mbi ya rutto e ko gonda e dow mum ko wiibe innama adu rabbi min andi heferebe ngare makko mbi woppu ko dewata Allah ko dewa ko min dewata ko mbede min dokkuma ko mbede min daña ko min dañata ko eyyi arbin balluma Allah wiibe innama adu rabbi min de wonno ko joomam wala ushriku bihi mi rendinta e joomam o ahadan hay goto kun wiibe inni min la amliku lakum mi joganaaki on darran lor so on dewani Allah wala rasada mi joganaaki on peewal so on dewim ko Allah jeyi kun wiibe inni min lan yujirani jogorani dandude min Allah ilati Allah so mi wofi dum ahadun hay goto walan ajida mi jogorani dañde min dunihi ko wana Allah multahadan ƴoñorgal min kay mi ala illa balagan so wana yettinde tan goddum ala illa al balagu ilaykum so wana yettinde fewde mon goddum ala balagan min Allah min ko mi nelaado Allah tan mbodo yettina on nela ummarade Allah wori salati e nele Allah mbodo yettina on wa man ya'ti Allah kalama wofi Allah wa rasulahu wofi nelaado Allah gomdinani dum fa inna lahu nara jahannama odo ene won jengol ne wieni so naati don khalidin kebe nyaawana be caatal fiha ton abadan ha cey hatta idha ra'aw haasa tawi be jidi ma yu'aduna kebe fadana elect fa saya'lamuna ma be gandu saade elect ye jippe mabbe nyere welde badri walla nyere yawmal qiyamati fa be gandu man adafu hol burdo lode nasiran ballo fa aqallu hol burdo fabdude adadan demore hol burdo fabdude wallabe so tawi ko min walla ko ono mo on gandu kul wiibe in adri min kay mi anda aqaribun mbele anani kambe be hefere be namdo be mi mata hadal wadu fotore wi ande de darga darato walla bolde badri onde wadata Allah wiibi kul wiibe in adri min kay mi anda aqaribun mbele ne malli ma tu'aduna ko podano don
am yaj'alu lahu rabbiya walla ene waɗani ɗum joomomo amadan eywa dumunna mi annda ko Allah andi alimul ghaib Allah woni gadduɗo ko wirni fala yudhiru ala mo ƴelliti ala ghaibihi e birnan makko ahadan hay goto illa man irtada so wana mo wela min rasulin e nelaɗo so wana nelaɗo mo wela fa innahu on de kam wondude e ƴellitde makko ƴellitde neɗɗo o e ko haaji yasluku omo waɗa min bayni yadayhi ɗo yeeso mum o min khalfihi e caggal mum moɗon rasadan malaikaji ɗi ganduɗa ko denuji ayo o wi kala annabi nelaɗo e aduna iblis nenela neɗɗo mum mal e seyɗani mum takko annabi so annabi nelama iblis kañum e nelat hen sahaji seyɗane ara e annabi o wona e haalande ɗum haalaji goɗɗi joomi o wiima kaza o kaza o kaza o Allah noon neli malayka wonde e makko nela malayka wonde annabi o so seyɗane o wiine haalnamo tan malayka o so tawi seyɗane o haali tan ha gayni malayka o ko seyɗane hoto jab ko haali ko so malayka ari malayka o wiya o ko malayka heɗo ko haali ko woni noon malayka o ridda ɗum yaha nal mala yarsuna waydruduna sayadina am ewa ɓe didda seyɗineji ga annabi o ha noon a wayani noon mi wona seyɗane ara tan ha bruma ko welaya ala kaalo kadi jaɓa hen caloɗa hen Allah wi kol yaalama ha Allah anda gandal penɗi andi ismatul anbiya ɗum kam ko wajibatun annabi kam renede nde ɗum koko waɗɗi tan andi haalde ko wirni en haalde ko arata en ɗum ɗon ɓuri sembude koye annabaɓe wa amma waliyaɓe ene waɗi kono noon ɓuri sembude koye annabaɓe aqwa min al-ila ila awliya annabaɓe ko Allah ƴelliti ɗumene ko wirni ko ɓuri sembude e ko Allah ƴellita waliyaɓe ko لأن الاطلاع على الأنبياء يكون بالوحي أن يجلر قول النبي كوحي وهو معصوم من كل الناس هنا بخلاف الاطلاع إلى الأولياء فاسمة الأنبياء لأن النبي واجبة واسمة الأولياء جائزة فاهمين الذي كل يعلمها الله عند غندل بين أن كون في قد أبلغوا وند كم إن لا بدي من جتني رسالات من ربهم جمك وأهاد الله في تيما بما لديهم كون أمب وأعصى الله تنجي كل شيء كلهون يهود عددا لما سورة المزمل مكية سوانا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى آية ديك وسبو إجاري ولا نادا بسم الله الرحمن الرحيم الذي بسم الله إن الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله يا أيها المزمل إيه ما تجيدو ومن الليل جمع جول إلا قليلا سوانا هين سيدا جول تنها جمع نار ويد يشت كديدو دانو دا نصفه فد فتشر جمع دانو دا فتشر جمع جولا أين قس منه ولا أستاهن سيدا هلدوم بدا جمع fecce ɗiɗi hen feccere ɓura heewde e feccere heddinde ɗanoɗa ko ɓuri heewde ko ko heddi ko juula kalila woni usta hen seeɗa tan hol ɗum mbaɗa jamma pecce tati hen pecce ɗiɗi ɗanoɗa nde feccere juula aw zida alayhi walla ni sa yiɗi kadi ɓeyda hen seeɗa wona ko pecce tati mbiyenda joni waɗ pecce tati feccere battol tataɓel ngel usta hen seeɗa kadi ɓeyda pecce ma ɗiɗi ɗe poftoɗa feccere ngel juula en taw farilla sellaki ورتل القرآن ريوندر جنغو القرآن ترتيلا إديوندرغو إنا سبمنا سنلقي عليك من جغر ودادما قولا قرآن ثقيلا من غنداكو تدو من جغر ودادما كونغول غول غنداكو تدغول كلبينيغول وني قرآن قرآن كو هوندي هاونينده كو هوندي هولبينينده كات ولا يدركه عقل واحد حق له غوتو واوارنده فائده غولde قرآن
fa huwa qur'an kal bahri way kono maayo geej alladhi la yanqusu bil iqtiraf sa wefti ma ala gayna maayo geej sa wadi jungal ma dal sindi amene gas jungo jogor tajje kono gasata fa jami'ul ulama al mutaqaddimin wal mutaakhirin yaqtarifuna minhu andube be e wattindibe fof ene mefjo e qur'ana kono dongi gaynude dum tagi busayri wi laha ma'anin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi husni wal qiyam laha ene wodani qur'ana ma'anin ma'anaji di ganda ko firoji ka mawjil bahri way hewde kono bempeje mayo geej fi madadin e beyde go o wi wa fawqa jawharihi to bange jondam to bange husnu e to bange qima qur'ana ene buri jawhar kange jawhar gonde geej hewde afami falatu addu wala tusa limtota ko kontota ko ajaibu ha kawniinde qur'ana ñene janga fof cikka ko ñene hen telli ñende fof nanɗa neɗɗo ne haala ma nan ene haala ka meeɗa nante qur'ana ma heɗo keɗɗa neɗɗo ne waajo haala aya qur'ana o fira qur'ana o na meeɗa nanirte aslan keɗɗa kadi goɗɗo kadi haala kaweɗa wala tusamu ala liksari qur'ana sattetake pour hewde jangede bisami ala ñande keɗa fof his qur'an tan wayno sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam o so tawi wahyu tellima e makko omo jogino on waddi ngeloba o heewi becce ngeloba heewi ko girfilade e leydi so wahyu tellima ngeloba girfilo e leydi ngeloba dillata so wana wahyu o telli gas ngeloba dilla yumma aisha wi ولقد رأيته ينزل عليه بالوحي في اليوم الشديد البرد فيسم عنه mi wanyala mo goto jang o haɓɓuti wahyu no telle makko jimi warñede ne yalta e makko famide woni qawlan thaqilan woni la ilaha illa allah ene tedde ɗemgal kono ndo ene hoye ɗemgal wiide noon de kono peesa ma ne teddi so woni la ilaha illa allah inna nashi'atal layli ay daragol jamma ene rewa Allah caggal de ɗani hiya ɗum de ashaddu ɓuri sattude waɗa an kawrugol nande e ɓernde ma to bange pamgol qur'ana ɓuri welde janngol fof jamma saɗa janga ɗum janga aɗa faama jogo degré faama muya jiida e janngol ñalawma nde wonno wonata janngude nana yusnuri e cappa cooli haqqille ma wona toon jangan ana bammal wiye mbimi polel jeeri ko adduma e waalo haqqille ma yaato walla nana alaji fayno wiya deglu leyma to haqqille ma farto eyyi ɗum noon kono jamma kam ɗum ala go fof go deƴƴe tan qur'ana ko nder weli jamma inna nashi'atal layli qur'ana saɗa janga ko jamma jangete ɓe ɓuuri welde hiya qur'ana janguɗum jamma nde a saddu ɓuri sattude waɗ an to kawrugol nanɗe wonande ɓernde e famde qur'ana ko aqwamu ɓuri feeñde qiilan to bange konngol inna laka finne heeri sabu ene wodanma e to bange ñalawma sabahan lumbugol ɗawilan jungol aɗa ya gese aɗa ya luumu nde ka wawa dursitade sa dursi woni fewata wadhkur isma rabbika noon saɗa janga qur'ana wi bismillahi rrahmani rrahim anani wata battal taƴo ilayhi fewde rewde allah tabtilan e taƴogol anani rabbul mashriqi allah jeyɗo funnaange wal maghribi jeyɗo hirnaange la ilaha illa huwa deweteɗo e gonga ala so wona kanko on woni allah fattahiruhu wa anani joɓitomo wakilan ko boyleteɗo fiyakuji famide tabtilan takdisan wasbir muñ ala ma yaquluna keɓe kalata keɓe kala ko muñ wahjuruhum woppuɓe hajaran goppugol jamilan jongol oto haalde mabɓe allah wi wa zarni woppidam wal mukazzibina e ɓen fennuɓe woppidam e mabɓe kamɓe fennuɓe ɗaccidam e mabɓe sa ɗaccidama allah nafma wulin na'amati mo ganduɗa ko jomiraɓe nemaji wa mahilhum muñanɓe qalilan seeɗa tan to yaw mahilhum qalilan ha jalta makka tan sa yalti makka mi waɗay maɓɓe ko boɗi falamma kharaja sallallahu alaihi wasallam ne nelaɗo allah yalti makka sallallahu alayhi musinin la majdibat allah wedde maɓɓe ko masalan duuɓi kokke walde badri hohoɓe fof mbara ɗum noon allah wino muñananta sen
allawi inna ladayna ene ga amen ga seɓe ngari an kalani ko wiyete ceeɗuji ene mbiyata geƴƴelle wa jahiman e jeygol cumowol waɗa aman ñamde nan ga nde ganduɗa za gussatin jomirawe ɗeɗɗugol ñamde wande ɗeɗɗore ko ñamde nana lakara wiyete ko zaɓɓum won wiɓe ko dari'i won wiɓe ko gislin won wiɓe ala ko guiye nana e jahannama gueɗe kefeero wufsinteɗe ñaama ɗeɗɗo ala ha e goddol tellotako yaltata boowal ande hayso ko ƴiyel liigu tan so nangi goddol ma a ñallata e jaam ni saka ɗen ɗeɗon so ɗum ɗeɗɗima nafatama Allah yimɓuɗo jogii ɗum nan gammoɗo fadiri ɓe wa azaban ene ga lepte aliman musde yawma tarjuful ardu ñalawma ndiɗo leydi dilli ndini jaɓɓata ñalawma mo ni dilli wal jibalu kaaje ɗe kadi ñalawma mo dilli wa kanatil jibalu kathiban ñane hen laato kaaje ɗe ko ceene dentuɗe mahilanɗe ene mbajo andi ceene so towi andi ten sa jeta ko ne tello sa yeɓɓi hen jeta ten tello walla Allah wima ɗum wat ɗum woni yawmal qiyamata inna no minen arsalna ilaykum min nili fewde mon onon makkanaɓe rasulan nelaɗo shahidan alaykum kanko wonata seede e mon ñande yawmal qiyamati ko gofɗon Allah ko kama arsalna hono no nelirnomi ila fir'auna fewde ngal goral wa rasulan nelaɗo mi nelino e ngal goral nelaɗo holi on annabi Musa e Harun fa asa fir'aunur rasula fir'auna wofi nelaɗo nelanoɗo e mum o Allah wi fa akhadnahu min nangirimo kanko fir'auna akhzan nangugol wabilan cattugol Allah wi fa kayfa tattaqun holno nden tortoɗon nadde jeygol in kafartum tawde kay on jeddi to aduna yawman ñalawma mo ganduɗa jogorɗo arde ñalawma yawmal qiyamati on jeddi on ñalawma holno nden tortoɗon nadde jeygol jedduɗon ñalawma no ren torto nadde jeygol ñalawma mo ganduɗa yeeje alul wildana ene waɗa sukaɓe shiban leeɓi daneji ñalawma ganduɗa so tawi ari kala cukale waɗa leɓol darowol ko pamɗuɗa duuɓi foof ñande hen assama'u jiya asaman o mun faɗirun ene waɗi ene seeko ene feɗɗito bihi sabu kulhuli yawmal qiyamati jiya asaman o feɗɗito waɗa ceeki sabu hulde yawmal qiyamati kana laatima wa'duhu fodore arde darga mafuulan koko gollete koko woodi inna hazihi oɗo aya walla ɗeɗo ayaje kulɓiniɗe Allah wi tadkiratun ɗeɗo ko bajorɗe tagore nde faman sa'a ittakhadha kala kaaƴo jogitade ila rabbihi fewde jomum sabila lawol o ɗeɗo ko bajoto inna rabbaka joome an nelaɗo Allah ya'lamu omo andi annaka na an Muhammadu taqumu ada ummoni adana ko ɓuri famɗude min thulutha yilli e tataɓe ɗiɗi jamma wona nelaɗo Allah koko sumnano o wiya ko yo ummo juula jamma o illa qalila so wona seeɗa walla nisfahu waɗano feccere oɗa o fofto o rewa Allah foccere awin us minhu walla usta e feccere he mbatta e ɗe feccere qalilan seeɗa mbaɗa pecce tati aw zida alayhi walla sa yiɗi ɓeyda hen ana noon Allah wi noon Allah wi mboɗa andi ɗum fof mi yamirima ka baɗowo kono mboɗa andi aɗa ummoni ko manki ɗum taqumu min hulusa yille annaka taqumu adana aɗa ummo ko ɓuri famɗude min hulusa yille e tataɓe ɗiɗi jamma wa nisfahu en sajada ummo feccere jamma wa thuluthahu en sajada ummo tataɓal jamma fof mboɗa andi aɗa waɗa wa ta'ifatun ene fedde kadi julɓe min alladina e ɓen ma'aka wonduɓe ma ɓenne kadi ene mbaɗa noon ene sahabaɓe ma ɓe ganduɗa ene mbaɗa hono ko mbaɗata ko eywa ene mabɓe ɓe gandani ko juulata jamma no foti woni hen donc famde mbawa feccude jamma fecce tati ɗa ndewa Allah tan gila jamma tan ha weeta ɗa koyɗe juuta tanta fakat aqdamuhum ha pele mabɓe ɗe eywa masalan ɓuuti fodde hitande aw aksara walla ko ɓuuri hitande joni noon fa kuffifa anhum hoyfinanaɓe qala taala Allah wi
wallahu Allah yuqaddiru kañum woni bawɗo tongude allayla jam Allah andi jam no foti wannahara kanko andi ñalawma no foti alima sabo ama andi an ko woni fi lan tuhsuhu onon on mbawa tongude jamma saka gandon no foti peccon fataba aleykum joni noon Allah jaɓani on tuubuɓe hoyfinani on faqra'u jange mata yassara ko newi min alqur'ani jange juulte qur'ana on kala ko mbawɗon juulte ɗum qur'an alima Allah ne andi an ko woni fi sayakunu minkum ene jogori wonde e moɗon mardaɓe cellaji so Allah wi force ma mbaɗa ɗum a sellaji no mbaɗirta wa akharuna Allah ne andi woɗɓe ɓe kadi yadribuna ko ɗannotoɓe fil ardi e leydi aɗa fay gabo walla aɗa fay arjole bis aɗa fay gabo walla kongo a andane jettoɗa sa yema a jul jamma ha wiyata goɗa wadde a tampat Allah wi ne andi ɗum ma gabo feeñoy ma Guinée équatoriale feeñoy ma Amérique feeñoy haqqille ma jiiwo ɗum noon a wawata julde jamma ha weesa Allah hoyfinini o wi omo andi waɗoɓe ɗum yabtaghuna ɓe ene ɗaɓɓa min fadlillahi e ɓural Allah ne ƴeewoya arsikaji tijara e ko wona ɗum en jani jiiloyo andi yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwan lima warada rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ma min jalibin yajlibu da'aman min baladin fayabi'uhu bi shi'ri yawmihi illa kanat manzilatuhu inda allahi manzilatu shuhada o wi kala jaaɗo wuro e wuro soodoy toon ñaamde adde wuro ne yeeya ɗon o yeeya ɗon ko ɗum jarata ñande heen ko o wasa fawnade jaha comoɗa marchandise ma itta kalis ma maaro soñama joni muudo maaro ko temedere e nogas jarata itta kalis ma ka patron cooda muudo maaro temedere e nogas mofta si a ɓooyi wontoyi foti ɓeydade jaltina maaro ko jeyta ko kadi muuɗo temedere nogas mo coonoɗa o wi kala baaɗo noon omo jogui baraji to Allah tabaraka wa taala ayi no cahodinɗo mayɗo jeeyi adi no dañirta baraji ɗi oɗon en dañirnon baraji ko balluɗo julɓe walla maaro soñama joni en ngala kaali eɗen jogui maaro aɗa jogui haaju gadda muudo ma maaro walla muudo ma ñebbe jeeya joni muudo ñebbe ko 500 jarata cooda ha ɗaaɓa tottaɓe 500 keɓa ñebbeji mabɓe mofta sakuji ɗi ha muudo ñebbe jartoya ujunere jaltina mbiya gaddu 100 fof muudo ma ñebbe nen ka moftanoɗe hen oɗo ko balluɗo julɓe ko o wiyete ballu wa amma jaltinde ñebbe o sonno ko 500 omo yaltina o yeyete ujunere 600 o ko baro ko dañata baraji dañete kalis kono baray kam ngala ni walla wona o wiya o wallani walli ko cornoɗo ko soodi ko yeyti ɗum ƴewani gañari o ko balluɗo julɓe wiyete ko o rasulu sallallahu alaihi wasallam wi paama ɗum woni noon Allah wi mi hoyfinani on o wi omo andi kadi wa akharuna woɗɓe ɓe ɓen kadi yuqatiluna ene kaɓe fi sabilillahi e diine Allah mo ganduɗa ni jaha jihadi ɓen kadi so mbiyaɓe min julde ha wiyata kadi tampina ɗumen ɗum no alay sago Allah hoyfina sono kimo wonata aɗa waɗa kefeero jogoɗo addema tamaɗo warma holno juldata Allah wi joni mi wi on faqra'u ma tayassara min jange kala ko newi hen e qur'ana ngula wa aqimu salata ñimne julde woni farillaji ɗi hankkadi ay ɗiɗo farillaji ɗi nuski ɗo ndeɗo julde nde tellinde farilla alano ko julde jamma tan ha weeta wonno tusubar ala takkusan ala futuro ala gueƴi ala nden farilla ala tellaki rasulu qur'ana nde jippinde nden tusubar ala ko caggal ɗum Allah jippini takkusan e tusubar tan hankkadi hoyfina sa yiɗi juuɗa jamma so ɗi mbasa julde jamma famide hangan ɗum addi farillaji ɗi bil hadisi huwa annahu sallallahu alaihi wasallam
أخبر أعرابيا وأخبر أعرابيا وهالنينو كل قوت لما كي لما جدي بأن الله افترض عليه 5 صلوات وند الله فرلي أما كوكان كلامه وند وقت جدوي في كل يوم وليلة فقال الأعرابي كل بي هل علي غيرها يا رسول الله بده جوغي كو وانا دوم وان كو فرلي ام غودو وانا دوم قال صلى الله عليه وسلم لا غودو وانا الا انت دوا اس وانا غاتا فامي وانا غاتا وني نافلاتا ودي نافلاجي no moji wana kam dum do woni ko badda e mo ande lamaji den kawoni sela allawi wa aqimu salata nyimne julte wa atu zakata totte asakeje wa aqridullaha nyamle alla qardan nyamande hasanan mojere en jangino no wano wana wa ma tuqaddimu li anfusikum kala ko gardinan don koyemon min khairin mojere tajiduhu ma on tawoy dum indallahi ta'ala kala ko badan badda mojere atawto Allah Allah kanyum hoto wi min de o kam ko badan momi ko o kay handani dum ala wana badda ko mojere ma tawoy Allah kanko o wana neddo Allah kam ko mi wa yebde ko moƴ wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah kala ko gardinan don koye mon e moƴƴere mon taw dum to Allah majjata mayata huwa ko Allah yoban ma ko khairan buri moƴƴude e ko badda ko wa a'zama ajran dum buri kadi ma hewde jobdi buri mawnude jobdi wastaghfirullaha imsinude Allah inna Allah alla ghafurun ko jafotodo julbe rahimun jurmotodo dum e wadabbe e dendangal alhaaji mo dabbe kafragal sabu neddo ay wa masan hoto welsindo anani de de wonno aduna ala nyaawa hoto welsindo wala yazalu zalika alhijabu illa alistighfar o wi toujours neddo berde makko wada rantan ko wete ran woni wadar koman toujours itata koman berde non so wana astaghfirullah itata koman berde non istighfar wadde wastaghfirullah imsino de do Allah bela ran o yiba فقلت استغفروا ربكم فلو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ستوي قوم بالله به جومرا بغورة به جوم غورة ان به يمبه هوبه غورة هبه سبه قوم نينو الله كامبه بوب واتقوا بكلي الله كامبه بوب الله وي لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ما mi uddite mabbe barkeji asaman mi uddite mabbe barkeji leydi so tobo tobi wada barke so demal remama wada barke sebe jabani non kam gadi ko kambe mbad kambe jabani sebe kambe jabbi sebe jabani be kulani Allah sebe jabbi min wurten tenkinyam godum ala ko mbawe am وفي الحديث إن العبد لا يهرم الخير بالذنب يصيب جاء ماتشود الله أمو واسد دنجة مجرى سبب بكان موي أوادر بكان نجيل دا مجرى دونك نودا الله واسد جابان نجيل دا دونك دنجة توا أتوبناني الله بيرها كما داني هيدا كون كان بات بكان أمهن ما دنجة toujours neddo hoda sere wiide astaghfirullah afan ya ayyuhal muddaththir makkiyatun ko makka aaje ko capande jeeyi bismillahir rahmanir rahim wiyama kam adi won wiibe ko ndeedo simore adi jippade qur'an ya ayyuhal muddaththir kono ko selli adi jippade itla dan iqra bismi rabbika hayati ma lam ya'lam caggal noon nde iqra jippi caggal balɗe capanɗe nayi tawi e muddassiru rewi hen faami nde nelaɗo salah sallam jippi nde ɗum jippi nelaɗo wattiyade e kaaƴe haywa de ya iqra jippi o haalade yimɓeɓe qur'ana yimɓeɓe kawa caggal ɗum jotti ko juuti ko jiyani haydari ɓe woodi wiɓe ɗum ko seydani wonno o ko komtaɗo tan o ko komtano haydara wiyaji o watti nobbude kaaƴe o wiyamo warto kanko nelaɗo Allah ɗum woni alaji mali wi ya'alul jibala muridan ramya jussatihi husnan ila al ardi lawla ruhu zul karam o ngabbay dow kaaƴe pour yiɗe yande leydi so yehi haw wiyoma teɓɓiɗo yiɓi wiye Muhammad innaka la rasulullah wallahi ko an nelaɗo Allah hoto hulti de aya yan muddassir joni noon nde wahyu o jippi e makko o faati galle o leli
o suddi tuɗɗade e suddade jiida tuɗɗade e suddade jiida suddade ko suddade tan hay soko ɗo ha dane tewa ɗum ɗo wiyete ko suddima tuɗɗade noon ko hoore nde o tuɗɗi kanko nelaɗo Allah Jibril telli wimo ya ayyuhal muddathir hey ma tuɗɗiɗo ummo wona ɗum dokkireɗa ko dokkaɗa ko fa anzir jertini yimɓe ɓe wiɗa ko ya jertin bana ya lelo kay ummo a yaawi wa rabbaka joome fa kabbir mawnin kala ko wona Allah hoto nandi ɗinmi Allah wa thiyabaka comci ma ɗi fa ɗahhir laɓɓin walla wa thiyabaka ɓernde ma nde fa ɗahhir nelaɗo Allah kay ɓerɗum koko laaɓi wona on wiya ko enen mbiyete noon wa thiyabaka fa ɗahhir jaggo an a heeɓi bamma o wino winanda nda woy ɗum woni wa thiyabaka fa ɗahhir mufassir o kam wi ko comci o wi nde wonno sa jurtini comci ma ene wuupo e leydi ene wawi yande soɓe rasulu sallallahu alaihi wasallam wi izarul mu'mini tuuba julɗo ila ansafi saqayhi yo feccu korle tan julɗo tuuba mum haade ko gorko yo feccu korle tuuba arde ha ga ko siraji mbiɗa ko yo feccu wona noon mbaɗa pancaɗo walla mbaɗa tuuba garpuɗo kadi justina kadi haddata ma jalta ɗum ko joni joni ɗum ko mandilnoɓe Amérique ha ngaɓe kolo saruji to Amérique ɓen mbaɗanno ɗum kolo sar Amérique kolo saruji farayse ɓen mbaɗanno kiris konos sene jaaha ande hata firtiɓe neɗɗako ko yimɓe firtiɓe neɗɗako ɓe mbaɗa zuluji roh mbalaka ɓe mbaɗa kafuji ɗi ɓe gatti ɗum caggal ɓe jaltina tuubaji ɗi ɓe jurtina ɗi ha dote jalta hankkadi ko firtiɓe yimɓe ko bandiɗo hamɓaɗi cornique enen julɓeɓe jiiɗen min yalte téléji mbiɗeɗen ñemba ken ɗaji julɗo wiya ko yoyode wona yo sob ɗum kay ko sood yaltinde gaɗa ɗum kay ka julɗo ɗum kay ala ɓurɗum sob ɗum kay yooɗani neɗɗo ñembata koko yooɗi neɗɗo wi wara saka ɗon almuɗo yo ngaya nga am ka ngaya kanga ngay wana neɗɗo o wi ko hakkude o wi wala junaha alayhi noon fima baynahu wa bayna alka'bayn mbiɗen julɗo tuubo yo haɗe korlal kono hakkude korlal e kolɓuɗe so tuuba ari ha ɗon baati ala woni hay ɗo no mbatten pantaloni ara ha ɗo o baati ala e ɗum kono wama anani wama kana ala asfali min zalika fi nnari kala ko woni ɗon les kolɓuɗe fewde les oy ɗum ko jeygol woni ɗon nelaɗo Allah wi ɗum ko jeygol woni ɗon kala ko tuuba ma nde ɓurti kolɓuɗe fewde les ko jeygol hankkante ganda ko mbatta ko jeygol gonɗa yaɓɓude e din ka suwa yettoya tan gono ko toon paɗa sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam wi fa min as-safahi an yadila ar-rajulu siyabahu thumma yatakallafu raf'a bi yadayhi o wi ene jiya e ɗayre mbaɗa wutti jurtiɗo walla tuuba jurtima on saɗa ya wona nangirani jungo ma il fonduta aɗa wara hoore ma tan teddede mbaɗa wuti yal jurtingal saɗa yaha ma kuña ma nangirani wutte o aɗa wubade e leydi in kay a waɗan a fondano tan mbasa wadde no ɗum ko ɗayre o wi wa warada man jarra izarahu khuyala lam yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamah joni to hadis kala jurtinɗo wutte mum walla tuuba mum ene ñaaƴa sabu wiyeede kaari de huɗani o de huɗani métre gal o wutte de yurtima aɗa yaa aɗa bukka koyal aɗa sikka wonɗo tonniɗa ha nde huɗani métre gal o de wutte mum o wi on Allah daratamo ñande yawmal qiyamah mo Allah darani yawmal qiyamah feeru mum boni almuɗo noon kala nde wutte yurti sekanani hoore ko dokka almu kala jiiɗa mbiyata ko ma tellini ma montini hokkere tan tawene raɓɓiɗi tellina walla hokkene ɓurti ngabbina kombol almuɗo kay e ceerno jiiɗa ko yawani sodde wutte de
سيدنا أبو بكر يا رسول الله إن أحد شق إزاري يسترخي إلا أني أتأحد ذلك منه so mboɗo yaade yimɓe mboɗo heewi yaade jiya neɗɗo yaɓɓa wuttanmi wona e ƴeewde ko yaɓɓata ko rasul sallam wi an a jeyaaka e waɗiroɓe noon ñaajje nde ala an a wona ɗum seydna aboubacry an sa wirtini wutte mani wona faaro mbaɗirɗa ala wona ɗum mbaɗirɗa o wi so tawi noon wutte ma yurtori walla tuuba ma yurtori ko aada yimɓe wuro ngo tan walla aada diwan o tan e ɗum kam tawi ko ɗum mbaɗirɗa ene añata ɗumi ene aña añira noon ko saɗa rento so ɓeyti so tawi joni no kam enen ni jaaɓen ko wutte yurtade tuuba yurtade tawi mbaɗirɗa noon aɗa wawi rende wutte o e soɓeji ene aña tawi wona pour wiyede kaari dey ko janta ndeysan o dey huɗani metergal o dey tawi wona ɗum mbaɗirɗa e ɗum kene aña tan tawi mbaɗirɗa noon ko ha wiye kaarde huɗani metergal ngannda waɗi ko harmi kam ñen ɓene ndewa ma ne murtinma cikka tolnima ɗon ɓe mbima tekka mojowo defte tikka mojowo defte neɗɗo wawi mojade deftere penat an ka kanga toon e puntuma tikka mojowo deftere o ndo alluje kan tuɗe defte diɗon ne wawi jibinde neɗɗo deftere jibinta e goto ka ɓoccen tan ta ɓoccen tan eɓe murtinma itta kalisaji aɗa rokka eɓe ndewma ɓe murti ɓe kuldino so maɓe gari ɓe an wona dimo barigal gonga dimo barigal woni neɗɗo dimo barigal komo fasata komo ganduɗa so tawi funtama jaɓata murtata o wiyete dimo barigal o ɓiɓe ɗum dimo barigal barigal ne saɗi ko fasata so tawi ko captiérel noon sa faye jeygol te tan fasa o ko dimo captiére dimo kay ko dimo kassidor eyyi ko o woni dimo murtinte tan murta eyyi mo ala gaynako o woni ɓocconde joguiɗo gaynako o woni neɗɗo jogui gaynako woni joguiɗo poste mum kañum andi poste mum no woyi so welama hokkuma so ɗa yaalawol a mbawɗa ɗum sa yenni so tawi wonko wawi pima cekke jogoma so ala wawi ƴetto yumma walla portema pelente a ɗayɗo murtinma tan kaala ko wona gonga fof ko fenani wona gonga bisimillahi ko noon Allah wi wasiyabaka fadahhir warrujuza jalaŋeji fahajur wop duumoy woppude a meeɗano rewde ni nelaaɗo Allah meeɗa rewde jalan Allah wi duumoy woppude jalan fof wona nelaaɗo Allah wi wala tamnu an nelaaɗo Allah hoto rokku tastakbiru pour ha kebbininoɗa hoto rokku huude ha daña gañaari a nela ɗum daganakimo hol ɗum no lawɓe en ñeeñɓe mbaɗata ni garta farayse jomum yimta demgal leɗɗe darta ko wutti walla ujunere addanma loonde darta ko ujunere Allah wi an nelaɗo Allah hoto wat ɗum daganakimo ko dokkuɗa fof ko saabu Allah ko tan hoto hokkiri pour neɗɗo rokkuma wala tamnun tastakbir wali rabbika joome e jamiroje mum joome e kaɗe mum fasbir kala muñ kala ko hemma hen yamir kala ko hemma hen muñ hab kala ko hemma hen muñ sa haɗiɓe piima muñ sa yamiriɓe piima muñ wali rabbika fasbir fa ida nuqira so tawi wuttama finna ɓuure alladu so alladu ndu wuttama fa zalika waktu wuttede alladu nde yawma idin on ñalawma yawmun asirun ko ñalawma cattuɗo dey alal kafirina e hefereɓe gayru yasir mo wona newi o ñalawma bonɗo e kefer ɗum noon Allah wi zarni woppidam wa man khalaqtu e on mo tannomi wahidan de tannomi de ko goto o ala ɓiɗɗo o ala jawdi o ala haydara holi on Walid ibn al-Mughira ko bonɗo neede Allah wi woppidami makko so Allah woppidama e man nafma zarni wa man khalaqtu wahidan woppidam e on mo tannomi goto ne tanmi ɗum ɗo ko kañum goto ardane yummum ardane bamum ardane ɓiɗɗo ardane jawdi kañum goto ari ardane wutti kañum tan wa ja'altu lahu mbaɗan momi maalan jawdi mamdudan ndi ganduɗa ko kewdi dokku momi gaweje ha heewi dokku momi nayyi dokku momi jula guuji ɗi ene marsa wa banina dokku momi ɓiɓɓe sappo walla ko ɓuri worɓe ɓolɓe
suhudan ɓe ene tawe batuji kañum fof no nguuri ene tawe batuji dokkumomi ɗumen wama hattu lahu bertan momi gurdam ha yaaji bertan momi ɓesgu ha yaaji bertan momi jawdi ha yaaji tamhidan e bertugol summa yaɗa maw o sali rewde o ɗamini an asida pour yom ɓeydu kala jogarani hedde oto ɗamina ɗum ala la azidu ala zalika wallahi mi ɓeydata mi hokkamo ɓiɓɓe mi hokkamo jawdi mi hokkamo hunde fof e aduna kala ko neɗɗo rokke aduna rokkamo o salo rewde wi kadi ɗan ɓeydan mo omo taña kalla innahu oɗo walid ibn al-mughira kana o laatinoma li ayatina e qur'ana amen anidan ko candaɗo so heeɗima qur'ana mo bonanno hennide allah wi sa urhiquhu mami defmo sa uudan ngabbugol hayre wotere hayre nde watte koye jahannama hayre nde ngabbugol mayre tan ha jettoɗa rommen mayre ko duuɓi capanɗe nayyi ndo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɗa ngabbay dow mayre taw ko nde jeygol kadi e nde waɗe e dow jeygol e nde huɓɓi hande wonti jeygol kayre nde waɗe hakkude jeygol heefereɓe jamire yo ngabbe mayre ne ngabbata e mayre ha kaɓoya dow mayre duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɗa ngabbay jeygol aɗa yettaki to paɗa kullama wada yadahu alayhi zabat joni noon Allah yomi ngabbu wiyamo ngabbu o ngabba so ƴetti juuɗe makko o fawa mayre tan nde taaya nde wonta jeygol kadi o mabɓoyo nder to kadi so maɓɓima kadi nde wonta hayre Allah yo ngabbu ngabbu o yaha kadi o ngarbina ha o nanga juuɗe makko nanga e hayre kadi e nde wonti jeygol tan kadi nde taaya nde wonta ndiyam kadi o mabɓoyo kadi nder jahannam kadi Allah yomo ngabbu ɗum woni sa ɓuri heɓuhu sauda Allahu akbar fanneɗaga wona Allah neɗɗo hollat ɗum Allah wayi neɗɗo o wi innahu fakkara kanko o miijinoma ko wiyata qur'ana e ko wiyata nelaɗo Allah nde o nani nelaɗo Allah jangga qur'ana o woni miijade hol fof ko jogoɗo wiide oɗo qur'ana wa qaddara o hoddire hoore makko Allah wi fa qutila o huɗa o lepta kayfa qaddara holno hoddirta e hoore makko ko jogoɗo wiide qur'ana summa qutila Allah wi kadi o huɗa kayfa qaddara holno hoddirta e ɓernde makko ko jogoɗo wiide qur'ana summa nazara o ndaari jeese yimɓe makko summa abasa o ñirɓini wa basara o ɓeydi kadi ñirɓinade yeeso ɓeydi ɓawlude summa adbara o runkiti gaalimanago wastakbara o mawnikini ga rewde nelaɗo Allah omo miijo ko jogoɗo wiide qur'ana faqala nde o miiji nde ko are yeeso nelaɗo Allah o wi in haza wonani o qur'ana mo jangata illa sihrun so wona ko mbilew yu'tharu ndu ene egge to wileɓe gaddaneɗa qur'ana ko mbilew tan egguɗa ko to wileɓe in haza wonani o qur'an illa qawlul basari so wona ko konngol neɗɗo tan wona Allah haali ɗum wona goto ko kefere o wiini koram wona ɗum o wino ko yina o ɗeɓi jabde Allah bonnimo kadi te woni o taga kay ɗum woni sababu annahu sallallahu alayhi wa sallam lamma nazala alayhi nde jippe muɗum heemim tanzilul kitab min allahi l azizi l alimi غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا اله الا هو اليه المصير يقول آية جبريل kanko Walid ibn al-Mughira o kefero o mo jumaa Makka do o wonno o mo jodi o mo hedi ko nelaɗo Allah janga qama fil masjid wal Walid nelaɗo dare jumaa Walid ibn al-Mughira ene ɓallimu ene heɗo qur'ana فلما فدن النبي صلى الله عليه وسلم لاستماعه لقراءته نلاɗo noon faami o woni koye heɗade ko jangata ko nelaɗo ƴoƴani ɗum hankanti andi o mono watti ko haqqille ko jangata ko a aada qira'ata nelaɗo rutti kadi rette aya he kadi rutti kadi rette ha he rutti kadi rutti hen ha andi hankanti aya o ko jangi ko tabite makko tan ummi fi jungo hunuko kanko oɗo kefer o fati galle hatta ata majlisa qawmihi min bani makhzum hawa are jakka koreji makko jakka aran jakkade
ndew yettinde o jooɗi hakkunde maɓɓe kamɓe heefereɓe Abu Zeydi Abu Jahli en kanko Walid ibn Mughirata o arti o tawiɗo Abu Jahli en heefereɓe kay kokkolli ɗi fof Abu Sufyan en nde ko heefereɓe kadi kam fof ɓe jooɗi ɗon ɓe jakkaɓe kaala ɓe jala ɓe jalkira Qur'an o yetti o dari ɓe wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman ma huwa min kalamil bashari wallahi mi heɗima e Muhammadu ne haala mi wondi ka haala wona haala neɗɗo wala min kalamil jinni mi wondi ka haala wona haala jinni sabu kaɗo haala inna lahu la halawata ka e ka jogii belen makko ganduɗa ala ɗo hay wa inna alayhi la dalawatan ene makka kadi ko ganduɗa jondam e ɗam yooɗi ko kaɗo haala e ka yooɗi no fi wa inna alahu la samarun ay dow makka ko ɓesnoje woni so wa inna asfalahu la mughdabun ay les makka ko ndiyam kewɗam woni toon wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi mi woodi ka haala ko dow tan ko wonata ala ko wonata dow makka kanko Walid ibn Mughira haali ka haala mon jannguɗen hanki mo Allah wino ko deeɗa ɗo tan waɗi bukket o faati galle makko andi kam ɓerde fuɗɗima moƴƴude elle sanno Allah ni windanɗo ɗum jam kay fuɗɗima woɗɗoyde nde o faati galle makko Quraysiyankoɓe wonnoɓe ɗon ɓe fa qalat Qurayshun saba'a wallahi al-Walid e mbi mi wondiri Allah kamɓe heefere wonno ɗon mbi oɗo Walid ayi o fuɗɗima oñade de wallahi la tasba anna Qurayshan Quraysa kullahum mi wondi so tawi en mbaɗani feere o jogor bonnude Quraysiyankoɓe fof fa qama Abu Jahli dari fa qala Abu Jahli ana akfikumuhu accide kam makko mi joni gal makko fanɗalag Abu Jahli fa qa'ada ila janbil Walid hazinan o jooɗi sara Walid o wayno cuuliɗo ni o sulkini yeeso ɓawli fa qala Walid mali araka hazinan yabna akhi o wi an jimi kaɗa suuli mbiyemi ñam o woni ko gonɗo qala wama yamna'uni an la ahzuna ko hattami sunade wa hadhihi Qurayshun yajma'una laka nafaqatan yu'inunaka biha ala kibari sinnika Quraysh ko fof ne ndendinan ma jawdi lewru fof ne wood ko fof ne waɗa ko addi pour ka mawɗo ya walli tan wa yaz'amuna annaka zayyanta kalama Muhammad wa annaka dakhilun ala ibn abi kabsata wa ibn abi quhafata tas'alu min fadli da'ami Abu Jahli haalni mo ka haala Abu Jahli wi kamɓe Quraysh ko fof ɓe mbi a ñaanti haala Muhammad a ñaanti haala mum mbiɗani yooɗi ne weli ni wasi eɓena kaala ɗum kaala e wuuro he fof e mbi mbiɗa haala Muhammadu ne yooɗi haala Muhammadu ne weeli haala Muhammadu ko ni way ko ni way ko ni way te kadi ɓe mbi wona maɓɓe mbiɗo yiima naati galle Umar bun Khattab a tenka wona maɓɓe kadi mbiɗa naati galle Aboubacry a ƴeewa kedde ñaamte aɗa tenka andi arabe ɓe mawɗi kine ɗum tenkude saka Quraysh en keno tan kanko Walid ibn Mughira to ummi o wi fa ghadiba al-Walid tan kanko Walid seki Abu Jahli ali wa qala o wi Abu Jahli alam ta'lam anni min aksarihim malan wa waladan bela anda min ɓurɓe hewde jawdi ɓurɓe hewde ɓesgu wa hal tabi'a Muhammad wa ashabuhu min ad-da'am fa yakunu lahum fadlun est ce que Muhammad harani walla sabu ne kara saka jogo kette mo hartani heddus e kartani saka ɓe tenka ɗon ne wona min aɗa andirin tenko tan ummi o yaade Abu Jahli ɓe pay jakkato o yetti o jooɗi o salmodire maɓɓe goo fof ne ñirɓinin deeƴi heɓre ɓe fof en dardama la siyitere o wiɓe ha joni konko ɓurano ko masɗomo o wiɓe tasamuna anna Muhammadan majnunun fa hal ra'aytumuhu yahtanidu gaddun oɗon mbiya wonde Muhammadu kangaɗo o meeɗi yide tan omo ɗeɗɗi hoore makko mo maayi ɓe mbi la meeɗa yide o wi tasamuna annahu kahinum fa hal ra'aytumuhu gaddun takahhana oɗon mbiya gonde ko wage on meeɗi yide omo waɗa wagankako ɓe mbi ala o wi tasamuna annahu sa'irun oɗon mbiya ko nalanke fa hal ra'aytumuhu yata'ada siran on meeɗi yide omo wen noon jimri omo yima ɓe mbi allahumma la qala tasamuna ɓe mbi oɗon ngaajo annahu kazzabun oɗon mbiya ko penowo
فهل جربتم عليه شيئا من الكذب كو جبنا كو ها نيالوم اند او ميدنا دو في فقالوا اللهم لا وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمى الامين قبل النبوه كو ادين نيلاد الله نيلede wernako Muhammad al-Amin Muhammad kola non werno gilo nela ko non werno min sidgi sabu gomdugol makko faqala quraysh lil walid fama huwa quraysh ko mimo walide an ko dum woni ko kala woni an ko dum woni mi Muhammad way bo way mo do way so tawi ka ngata ya accida min ko amen fata fakkara non kanko wali do woni o miiji non hol fo ayibo mo jogani qur'ana mo dañata mo jogono qur'ana o ay bina dum woni o wi in haza illa sihrun yusar o qur'ana wanani so wana ko bilew e gango e wilebe tan wana wino ko wana halane o wi ko illa gawdul basek mala Allah wi oɗo sa uslihi mamina numo sagara jeygol ni wiini wama adraka muhammadu ko andintuma mawnugol ngol ɗo jeygol ma sagara ko woni sagara ngol ɗo jeygol bongol maggol ɗo tolni la tubqi ngol heddata wala tadaru ngol woppata ƴiyal ngol woppata ɗaɗol so wona ngol watta ɗum no comme condini so neɗɗo weddama e maggol tan mujarrad weddanta wontude ndondi wonata goto kaat tan wonta ndondi masimo rugga ƴiye hoore ƴiye fof rugga wonta ndondi ɗon ɗon mbattaɗa kadi neɗɗo la tubqi wala tadar lawahatun ɗo fo wol nguru lil basari ɗo fo wol nguru lil basari wonande ɓandu muhriqatun li zahiril jildi dumo tuppuwol dow ɓandu alayha ene dow maggol tis'ata asara sappo e jeenayi maleka ɗum renata jeygol ngol sappo e jeenayi maleka ndenata jeygol ngol en mbi ñalawma yawmal qiyamati jeygol ngol addata ɗum ko 70,000 maleka 70,000 gilol wone jahannama kala gilol 70,000 maleka nangata ɓoggol fof ko 70,000 maleka nangata ɗum ene ndasa jeygol ngol ha yetto wiyama noon malekaji denoji jeygol ɗi gardeɓe jeygol ɓe ko 19 wiyama sifa mabɓe guite ɗe mbay kono majle ayno majle mbaɗat ɗeleñi noon guite ɗe mbaɗata ñiiƴe ɗe mbay kono gallaɗi nagge leeɓi mabɓe kamɓe leeɓi ɗi ene cuddi hay koyɗe ɗe lewlewdu jeygol yalta kuluɗe mabɓe kala hen goto hakkude wala bo mum e wala bo goya ene yarne hitande so goto mabɓe jaggi neɗɗo weddima e jeygol neɗɗo o ene dina goɗɗo dina goɗɗo ha wona 70,000 ɗe fof payndere taw ko ni tan tew reelja ha allahu akbar e keycen ɓeddo neɗɗo oɗo wela wiyama jaggat hayre malekaji ɗi jaggat hayre ƴetta hayre nde weddo e jahannama so beddimiɓe ha paari ƴetta kaƴal ɓuttal beddo toon tawoya yimɓeɓe joni noon nde Allah haalno wi alayha tis'ata asara ene reena jeygol ngol 19 maleka nde oɗo aya jippino gorko goto ene wiye abul ashad bun kildata bun khalafil jahmi on kefero wiyete ibnu abbas wi nde aya o jippi abu jahli eɓe jewtide kamɓe hefere ɓe abu jahli ne jooɗi hakkude mabɓe kamɓe hefere ɓe ɓuura senkoɓe abu jahli wi sakalatkum ummahatukum yummira mon goni mbaali hawgu woni yeret woni mo yummum jibinowo maaya kala debbo jibinowo maaya wiyete ko yeret abu jahli wi yummira mon goni mbaali hawgu on mborama muhammadu wi wonde malekaji denoji jeygol ɗi yimɓe ko reno o wiran ko renoɓe gardoɓe jeygol ɓe ko 19 te onon oɗon ni kon jambareɓe ala ko donku ɗon ala mo kulɗon
afa yujizu kullu asratin minkum an yabtishu bi wahidin minhum ma ragay ko kulɗon deeɗi ko fof e ko maayi ɗum fof kam sappo e mon kam ɗon kana nangude gooto sappo e mon mbawa ngottilade e gooto tan nanga ɗum kadɗum wadde ko wela abul asadu ummi wiɓe ana akfikum minhum sab'ata asara ɓaccide kam hen sappo e jiiɗiɗi min gooto komi karate ka mboɗo wawi asratun ala zahari hen sappo mi waɗɗini ɗumen dow keetam mbo tolni ɗumen goɓɓe jeeɗiɗo ɓe mi hippo e dow mumen ɗiɗo ɓe kaɓɓol mumen ɓennon aljanna konngol wi ala o wi ana amsi bayna aydikum ala siraji haade keɓe gardeɓe ɓe daroto koye siraji jeenayo daroto ga sappo daroto ga fa adfa'u asaratum bi mankibil ayman wa tisqatun bi mankibil aysari finnayi somi rewi mi heede yeeso mon janngo yawmal qiyamati mi heede yeeso mon e payen aljanna jeenayo heɓe sappo heɓe banggam ñamɓe mi yerƴi ɗumen oga banggue marɓo jeenayo ɓe mi yerƴi ɗum banggue nan o jerde o ɓe marɓo e janggo ɓennen payen aljanna omo ben probléme wa namdi fa nadkhulul janna jeehe pokkiri nateno janna Allah wi onon ɗayi Allah wi oma jaalna ashaban nari paame min mbaɗani renoɓe jeygol ɓe illa malaikatan sona ko malikaji wona yimɓe de wama jaalna min mbaɗirani noon iddatum limore mabɓe min mbiriɓe sappo e jeenayi min mbaɗirani ɗum illa fitana sona ko majjere lilladina wonande ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe Allah min mbiri noon ko beele ɓe kaalata ɓe kaala ko min nannaɓe jeygol kadi Allah wi min mbaɗiri noon ko liyastayqina beele yanane alladina no ɓen utul kitaba rokkonoɓe defte ko adinelaɗo Allah yahudiyankoɓe nan toon to deftere mabɓe ɓe ganda ko Muhammadu haali ko ene hawri ko wone deftere mabɓe ɓe ganda ko Muhammadu haali ko gonga ɗum min mbaɗiri noon wa yazdada alladina amanu ɓeydo gonɗinde Allah ɓen ɓeydo imanan gonɗingol ɓe ganda gonɗinnoɓe Allah e yahudiyankoɓe ene gandi ko woni e deftere ko sappo e jeenayi ene gonɗini Allah joni gonɗini nelaɗo Allah nelaɗo Allah haali kadi sappo e jeenayi e deftere mum ɓe ɓeydo kadi gonɗinde Allah ko ɗum mbaɗiri noon wala yartaba wasa sikkitade allazina no ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere wal mu'minuna e julɓe mbasa sikkitade so nelaɗo haali adadu goɗɗo mo wona ɗum ɓe cikkitona joni nelaɗo haali ko adadu on wali yaqula alladina beele haala ɓen ɓe ganda fi qulubihim ɓe ganda ene ɓerɗe men maradun sikki to banggue naafiqagal madina naaɓe wal kafiruna e hefereɓe makka ɓe mbiya maza arada allahu bi haza holko Allah muuyi e nde ɗo limore masalantindo lako ɗum firtata kazalika Allah wi no majjiniri jedduɗo ummital ni yudillillahu Allah majjinata man yasha'u mo haaji majjini wa yahdi Allah ne fewna kadi man yasha'u mo haaji fewnude wa ma ya'lamu junuda rabbika anda konuji joome e malaikaji e ko wana ɗum illa huwa so wana Allah anda sembe malaika so wana Allah Allah tan andi sembe malaika wa ma hiya wanani ngol ɗo jeygol sagara ngol wanani illa zikra so wana ko ngol baccorgol lil basari wonande ɓandiyanke kalla ko noon wal qamari Allah wi mi wondiri lew wal leyli mi wondiri jamma ida adbara so tawi rumkitima wasubihi Allah wi mi wondiri subaka ida asfara so tawi feeñi innaha jeygol ngol kalanmami ngol la ihdal kubari ko goota e jarabuyaji mawɗi ɗi Allah addi e aduna ɗi Allah jogori addude l'akhara naziran ko ngol jertino wallil basari wonande ɓandiyanke liman sha'a minkum kala e mon kaaƴo an yataqaddama nde ardinta moƴƴere walla ardo fewde e moƴƴere bisimilla yo wat aw yata akhara walla yiɗi nebde ene feewe bonande walla yiɗi nadde jeygol walla bonande bisimilla yo wat kullu nafsin gande kala fittano bima kasabat ko golli ko rahinatun ko jukunde illa ashabal yamini so wana ɓe ganduɗa ko jomiraɓe jungo ñaamo heɓirɓe kayitaji mum ɓen ko taɗon ɓen fi jannatin gonata koye guese yatasaaluna ene namdodira hakkude mumen anil mujrimina ga bandiji anani holno alhaali mumen wayi aha joni noon wa yaquluna lahum julɓe ɓe mbiyana hefereɓe ɓe ba'da ikhrajil muwahhidi minan nari caggal kala gonɗinnoɗo Allah ko famɗi fof tawde a meeɗino gonɗinde Allah ka nato yo aljanna caggal ne naɗɗa jeygol nelaɗo Allah tefanma paaɗa aljanna yimɓe hankandi fonnoɓe nadde aljanna fof naati hankandi uddama damude uddama fonnoɓe nadde jeygol fof naati uddama hankandi jaltowo ala
julɓe wonɓe to aljanna ɓe uddita pallanteje kuccita e maɓɓe kamɓe wonɓe jeygol ɓe holko ɓe mbiyata ɓe ma salakakum fi sagar holko nanni on ngol jeygol holko nanni on jeygol ngol hol sababu mbaɗɗon ha nanni on jeygol qaalu kamɓe wonɓe to nder jeygol ɓe jaabo ɓe mbiya lam naku minal musallin min laatanooki e min gondanno e juulooɓe min juldatano e juulooɓe ɗuma ɗanni min jeygol walam naku min laatanooki kadi nut imul miskine e min ñamminanno miskineɓe min ñammintano wa kunna nahuudu min laatinooma e min jumpanno ma alkhaidina wonde jumpoɓe kala haaloɓe ko boni emin kaldano e bonande min ñamminanno min ñammintano min juulatano min ñammintano miskineɓe emin jante e haaloɓe bonandeji e golloɓe bonan emin gollida e mumen o kunnanu kasibu min laatinoma emin pennanno bi yewmi dini ñalawma jobdi ɗiɗo jaabo wuuli nayyi ɓe jaaboto ɗum ɗon nanni ɓe jeego hatta atanal yaqin ha mayde areɓe hamin may emin mbayni ɗum noon hankandi bone waɗi wona Allah wi wadde gasi fama tanfa'uhum nafataɓe safa'atu shafi'ina tefoore tefoɓe malaikaji moƴƴi e julɓe annabaɓe ɓe tefantaɓe fama lahum ko heɓi ɓeeɗo ani tadkirati ga wajuji ɗiɓe bajete muridine ɓe ɗurni ka annahum eɓe joga qur'ana sa yiɓe cikkataɓe humurun ɓe mbayi kono baroɗe walla poñ mustanfiratun ɗi ganduɗa ko dogoji walla donnaji ɗi ganduɗa ko poñ bamɗi poñ bamɗi ndumsaji ka annahum humurun cikkata keɓe ndumsaji mustanfiratun poññaji farrat dogi min ɗaɗotene mbarodi no ndumsa dogirta mbarodi ni noon ɓe dogirta qur'an ɓalɓaccuni yuridu kullu mri'in minhum kala e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe muuyi kullu mri'in bal ɗaccuni yuridu muuyi kullu mri'in minhum kala neɗɗo e maɓɓe muuyi ko an yu'ta suhufan ɓe rokkete kayitaji munasharatan caraɗi rokke ɓe mbi ko lan nu'mina laka hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu min jogorani gonɗindema so wona goota em fof deftere tello e mum walla laytere ummade Allah fewde kaari nde min ganda ko gonga kalɗa muttide Abu Jali wi kañum e dental Quraysiyankoɓe ɓe mbi ya Muhammad lan nu'mina bika min jogorani gonɗindema hatta ta'tiya kulla wahidin minna bi kitabi min as-samai ha gardana kala goto emen leetere ummarade asaman leetere o unwanu adresse mum leetere o ko min rabbil alamina ila Abu Jahl ummade Allah fewde Abu Jahl winde ɗum leetere wonde ko kañum nelma so ɗum ala min pamani on saha min gonɗinma ɓe mbi yaquluna in kana muhammadun sadiqan so tawi muhammadun e gonɗi ko haalata ko la yusbihunna enda ra'si kulli wahidin minna sahifatan fiha bara'atu minan nas muhammadu so tawi ko gonga ko Allah neli ɗum kala emen pindo ma taw les jaganaw mum kayit ne winda ɗum ummita Allah wonde kañum natta jeygol e so ɗum ala e wona gonga ɓe murti ɗum woni bal yuridu Allah wi ɗaccu ene muuyi kullu mri'in minhum kala goto e maɓɓe an yuutande rokkete suhufan kayitaji munasaran caraɗi kalla Allah wi guftokan bal ɗaccuni la yakhafuna al akhirah kamɓe gondiɓe kulani lefte l'akhirah kalla ko noon innahu qur'ana tadhkiratun ko waasu faman sha'a dhakarahu on kaƴo waccorade qur'ana bisimilla yo waccoro fama yadhkuruna ɓe mbaccorta ko qur'ana noon illa an yasha Allah sona Allah haaji so Allah wela kaɗa waccoro huwa Allah de ahalu taqwa Allah ɓuri hande hulede wa ahalul maghfirati Allah ɓuri handude yaafade sene yaafa ko Allah yaafato suratul qiyamati simore nde ko non ne wiyete andi salade neɗɗo Allah wana kañum koto Allah to calaɗa wana an sali Allah ko Allah adi salade ma de caliɗa
calagol Allah adi calagol neɗɗo e Allah jabgol Allah neɗɗo adi jabgol neɗɗo e Allah ko ma Allah jamma nde jaɓa ɗum so Allah jaɓanima jaɓata ɗum so Allah salimama hottantima ma wawa jabde mo ɗum tagi jimo wi ayyuhal mu'ridu anna o yibara ɗum ko ibnu farid o yimɓe ɗum koye hadara Allah o wi hey ma ɗurni ɗumin mo ala amen haaju paama inni iradaka minna ɗurnugol ma koye amen ko minen gadi ɗurnadema sabu law aradnaka so min muuyinoma ja'alna kulla ma fiika yuridna so min jogayma ma haaju kala ko min jiɗi ɗum min mbaɗa hema min ngala haaju noon wona an sali min ko minen calima suratul qiyamati simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makka nde jippi allawi arba'una ayatan ko capanɗe nayi aya wone mayre bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko joom yurmede hewde hufti dinde julɓe hefereɓe ga aduna ga arrahimi ko joom yurmede hewde heerinde ko julɓe jeeyi ɗum ko laakara Allah wi la uqsimu mi wondiri bi yawmil qiyamati ñalawma darga wala uqsimu mi wondiri bin nafsi e fittandu Allah wamatu ñiŋoru hoore mum fittandu waɗoru ko boni ene andi kadi waɗa ko boni ñiŋa hoore mum Allah mi wondiri ndu fittandu holko woni jawabu mayru la tuba asunna wallahi mi wondi onon makkanaɓe wiɓe ummital ala mi wondi ma on ummitine woni jabol ngol so Allah wanana gasata so Allah woni ka ha welata ni so woni ka yatta Allah wi ayahsabul insanu bele kefero sikkat Allah najma'a wande min mbawa rendinde idamahu iyemu bala wallahi ima min dendin ƴiye qadirina e min kattani rendinde ƴiye ɗe min dendina de ala an nusawwiya bananahu min tonda guje peɗeli makko kanko oɗo min dutta guje ɗe hono no wonirno cukalel ni so mawni ko noon ɓurata kadi Allah wi qadirina min hattanɓe ɗum bal ɗaccuni yuridul insan neɗɗanke muy ko li yafjura pour fenna amamahu yeeso mum ɗum neɗɗo yiɗi ko fennude yawmal qiyamati yasalu o wona e namdade ayyana yawmul qiyamati holde darga darata Allah wi ɗum namdiɗa mi haalanma nde darga darato fa ida baraqal basaru so tawi gite ma majji tan fodde ɗum tan sa fodde majango yi tan no pamirta ko noon dargol ɗon tolni darga wiyata kene ara fandima ayde balla walla joni joni ɗo e 2 heures ala darga darot tan darga wiyataki janggo wiyataki ɓawo janggo wiyataki ɗo e nde wiyataki ɗo e nde sa nani radio ji ne kaala darga so tawi darni ñande 24 darga ma daro ɓe penata Allah bonni ɓe penata darga kay majango yitere tan so neɗɗo muɓɓi guite muɓɓiti tan gasi wa khasafa al-qamaru so tawi lewru nduɗo leer mum muti wonti niɓɓere wo jumi ash-shamsu wal qamaru naage e lewru ndendinama e nokku goto eɗi ndendata joni ay naage nani hoto lewru woni yeehi lawol mum so jamma ari lewru yalta naage ha lawol mum ñande ɗi ndenti ñalawma goto eɗi jaada aɗa daara lewru aɗa daara naage ganda bone waɗi ko jumi ash-shamsu wal qamaru ñande hen yaqulul insanu yawma idin on ñalawma yaqulul insanu ñande hen neɗɗo wiya aynal mafarru hoto dogirgal hoto paaɗen ɗo doga waɗi ɗo hucce ala bone waɗi Allah yomo kalla hande ɗum gufta kan dogirgal ala la wasara ƴoñorgal ala ngal ene reena ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma hande al mustaqarru woni ñiɓirde koto Allah garas ko Allah tan toon paaɗen goɗɗo ala dogirgal ala mo mbinɗa wodani o mo mbinɗa wawa haydara o yawma idin al mustaqar yunabba'u al insanu yawma idin ñande hen habre neɗɗanke bima qaddama ko ardinno kala ko bannoɗa e moƴƴere kalaneɗa wa akhara e ko nemnuno e golle o holle balil insanu ɗaccu neɗɗanke basiratun kañum wonata seede ala nafsi e hoore mum neɗɗo settoto hoore mum kañum haalata ko wonno mi rewino ɗo mi waɗino ɗum mi haalino ɗum ko an haala hay goto haalanta balil insanu ala nafsihi basira ko neɗɗo hasbata hoore mum wona Allah Allah wiyata ko haala tan jungo wi mi memino ɗum mi memino ɗum mi memino ɗum ha gasa noppi mi heɗinoma kaza o mi heɗinoma kaza o ha gasa yitere mi daarino kaza o mi daari hunuko mi memino ɗum kala ko bannoɗa haalta
ɗum weejata Allah tampari kañum inna rabbaka la bil mirsad Allah wi walaw alqa ma'azirahu ñande hen hay so o weddima gantoji makko fof e Allah yaafomi Allah wi ma qabiltu minhu mi jaɓata hankandi c'est trop tard saɗa yaafno Allah ko ga wonata so toon kay c'est trop tard hankandi ko merde tan la tuharrik bihi ɗum ko jumla mu tarid ko darga Allah haala noona e joni o fuuti faate nelal Allah kadi ko jumla mu tarid kaɗo haala faɗi ɗo kono wona ɗo ko wonno la tuharrik bihi Allah wi an nelaɗo Allah so tawi Jibrilu ne janga Qur'ana koɗo dillinir Qur'ana o lisanaka ɗemgal ma li ta'jala bihi ha jaccinoɗa hen pour hade ɓorata Allah wi ɓorata hoto dursito hoto nabdu hoto wi aɗa retta hen no cukale wa nasa dursito tan di cukale kewɗa ko gaalu o wiya gaalu wona noon wi Allah wi nelaɗo hoto wi noon heɗo tan o haala so gani defta hen gasi ɓorata li ta'jala bihi Allah wi inna alayna koye dow hoddiro amen jam'ahu waɗɗi rendinde Qur'ana o e becce ma Allah ala ko waɗɗoto ɗum waɗɗi ko hoddiro Allah rendinande nelaɗo Allah Qur'ana e becce mum koye hoddiro Allah waɗɗi Allah ala ko waɗɗoto ɗum inna alayna jam'ahu ene waɗɗe amen rendinde Qur'ana ala Allah waɗɗata ɗum waɗɗi koye hoddiro Allah jam'ahu rendinde Qur'ana e becce ma wa qur'anahu jangindema Qur'ana o koye hoddiro Allah waɗɗi Allah wi fa ida qara'anahu so min jangi Qur'ana o e dow ma e ɗemgal Jibrilu fattabi'i Qur'anahu reftu e janngugol makko ngol so gayna reftu hen ɓorata no foti fof so yiɗi heewa so wona hizib so wona hizbaji ɗiɗi ɓorata woto dursiroɗo wara hoore ma summa inna alayna koye dow hoddiro amen bayanahu penningol Qur'ana wonandema ha paama o ko jumla mu'tarid haala ka gasiɗo o faati haala ko haalanno ada ko darga o haalanno o wi kalla ko noon bal ɗaccuni neɗɗo o kamɓe yimɓe ɓe wi hibbunal ajilata eɓe jinno aduna eɓe jinno aduna wa yazaruna ɓe goppi al akhirata l'akhira ɓe gollanani ɗum wujuhun yawma idin jeete ñande darga jiya hen nadiratun ene jalbane beddo daral ayno jeete gartuɗo Amérique no wayata ni jira yeeso beddo daral faraysi en jiida yeeso gommiɗo beela ala jiidata ñande hen noon jeete badata gummiɗo joni joni farese telli e gummiɗo joni joni beelani tellini masalan huudu suru mum jeese ɗe jiita o yeeso goye ɓawlata goye leerat yawmal qiyama noon jeese mbadi nadiratun jiya jeese ne keccini ene beddo darade ila rabbi ha fewde joomumen nadiratun ko daroje o wujuhun ñande hen jiya jeese yawma idin on ñalama jiya basiratun ni ñirɓini ene mayno yeeso bonko ni e mayno yeeso keyɗuɗo ni tazunnu jeese ɗe ne janana an yufa ala biha jeese ɗe ene janana ene jogori gollede majje faqiratun ko ene naññeje jen jeese ɓaleje ɗe eɗen janana ko bone jogori arde majje kalla Allah wi ko noon ida balagat so tawi yettima fittandu attaraqiya bone daade o haala ɗo ko mayde ade mayade darga so fittandu ari ha bone daade ma an neɗɗo aɗa lele dow diwa ma koreji ma ene ɓalli ɓeɗo ne moyta ɓeɗo ene ɓoosa ɓeɗo ne palka ndiyam fittandu yettima bone daade waqiila wiyane wonɓe sara makko ɓe mbiya marraqin holmo coowo noddoye mbooƴ ƴeewe ceerno kaari yo winda maaye ƴeewe bilejo kaari yo ar ko suguñaaɓe o wondi omo diwnane wa zanna kanko omo yanana kanko mo mbiyeten addoye mbooƴ addoye ceerno kaari addoye bilejo kaari o kanko omo yanana mo fittanu mo yetti bone daade omo yanana annahul firagu hande ko ceerigu woni ko yaade won ko watti yiide ko on jiyata o mana ndaara galle jeygol o mana ndaara galle aljanna jibril nan tiime makko asrailu nana ene onga fittanu e nder ɓandu ko jaltuɗo yimɓe omo ndaara en omo foofa kono ko jaltuɗo hankano wonta artu heddi ko gasa polɓungo waɗa o tan o decca tan feere boni ƴetta taw kanko o yeehi ko ɓoy omo yanana annahul firagu ɗum ɗo ko ñalawma ceeni
wal taffati saagu ene fiindira korlal bisaag e korlal omo buklet baklet ngal korlal ne fiye ngal omo waklito ɗum nden yurmini eɗen mbiya ɗum nden yurmini kono ko ɗum yurmini mi fiirana gorom waklito tan ala ko mbawɗa hen omo andi ila rabbika fewde joome yawma idin on ñalawma almasagu soggorde koto Allah ko toon fayi joni noon fala saddaga oɗo o gonɗinano Allah wala salla o juulano walakin ko woni kazzaba ko pennunoɗo qur'ana wata walla o runkiti humma zahaba o yehi ila ahlihi fewde koreji makko yata maɗɗa omo ñaaƴa o wiya ko ni pammi ko ni mbami omo fiito becce Allah wi awla laka bone handi e ma awla laka halkare wodani bone hande ma Allah wi fa awla ɗum ɓuri handude ma haade ka bonɗo kay bone hande ma ɗum ɓuri handude fa awla humma refti kadi awla laka bone kay hande ma o wi fa awla ɗum ɓuri hande ayahsabu l-insanu Allah wi beele neɗɗanke sikkat an yutaraka on woppe tan suudan omo dunna ɗum sikkat o wiyetaka waɗ o wiyetaka wop ana daña ɗum a juulat a hoora walla mayde ngel ɗuma alam yaku Allah wi kanko jettini ɗum beele o laatanoki nutfatan ko toɓɓere min maniyine maniyu yumna mo ene waanje e ranga debbo beele wona toɓɓere maniyo wonno toɓɓere nde humma kana toɓɓere nde laati alaga tan ko heɓɓere nde wonti hettere Allah wi fa halaga Allah tagi e heɓɓere he tagi hen neɗɗanke fa sawwa o fondi toɓɓere neɗɗo o waɗi ɗum neɗɗo fa ja'ala minhu o waɗe toɓɓere he az-zawjayni fosaŋeji ɗiɗi holɗen fosaŋaji az-zakara en saaji wona gorel wal unha en saaji wona dewel en saaji kadi wona rewɓe ɗiɗo en saaji wona worɓe en saaji wona dewle goɗɗo omo waɗi walla en saaji goto jibine gorko en saaji debbo goto jibine debbo en saaji debbo e gorko jibine en saaji rewɓe ɗiɗo jibine en saaji worɓe ɗiɗo jibine fof Allah wi noon fof ko toɓɓere wotere Allah wi alaysa zalika mbele wonataki bawɗo wadde ɗeɗo gueɗo mbele oɗo wonani biqadirin ene hattani ala yiyel mawta mbele o wa wurtinde mayi baɗɗuni o donc wurtinde mayi jawabum ko bala omo wawi kay wallahi bala noon ne rasulullah sallam wi nde o haali ka haala o wi bala o wi ruya annahu sallallahu alaihi wasallam kana idha qara'aha so janginde simore o wi subhanaka allahumma bala ibnu abbas wi sa jangi sabbi rabbika ha yettima imaman kana aw ghayruhu sa almami sa wana almami fof sa jangi ha yettima do suhufi ibrahima wa musa biya subhan rabbil ala hayta ka almami wi non sa jangi wottini o wi kala mon jangudo wottini walla o man qara minkum la uqsimu bi yawmil qiyamati kala mon jangudo la uqsimu bi yawmil hagati yo wi subhanaka allahumma bala to fo almami so wana almami abi hurayra wi rasul sallallahu alaihi wasallam kala jangu wottini ha yetti yo wi alayhi sallallahu so wi alayhi sallallahu bi hakamil hakimin yo wi bala so almami so wana almami fof fa ana ala dhalik min ash-shahidin so jangi wal mursalat so yetti fa bi ayi hadith ba'da yu'minun yo wi amanna billahi suratul insan simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ɓe mbi ko makka nde jeppi ɓe mbi ko madina aaji ɗe ko capantate goo bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah allah wi hal ata allah wi arino alal insani e neɗɗanke hinun saaha min addahari to banggue aduna lam yakun shay'an wonano haydara mazkura nde ene haale neɗɗo arino e saaha fodde duuɓi capanɗe ne ala ko woni baba adama o haalata ɗum o wonino duuɓi capanɗe nayyi ko leydi omo waɗa ɓakkere omo ñolna omo juuɗi lam yakun shay'an mazkura neɗɗo arino e on saaha ko fi toppete fof o meeɗino waade noon inna no minen halaganal insana min tagi neɗɗanke min nutfatin min tagi ɓiɓɓe adama ɓe koye toɓɓe amsajin jillodirɗe toɓɓere debbo e toɓɓere gorko ko hen neɗɗo taga ndiyam debbo e ndiyam gorko ɗo neɗɗo taga Allah wi ko ɗo neɗɗo taga
fama'ur rajuli ndiyam gorko ɗam ghalizun abyadun ko tekkuɗam denejam wa ma'ul mar'ati raqiqun asfarun ndiyam debbo ɗam ko cewjam cewɗam fa ayyuhuma ala kana sabahu lahu kala hen ngadi ɗam ko ɗum jibitte so ndiyam gorko adi ko gorko so ndiyam debbo adi ko debbo wa in sabaga ma'ur rajuli kana al waladu zakara so ndiyam gorko adi ko ɓiɗɗo gorko wa aksu unsa so tawi ko ndiyam debbo adi ko ɓiɗɗo debbo wa ini sawaya seɗe gardi fa hunsa muskilu ko ngunu ngana jibiɗo so debbo ndiyam mum e ndiyam gorko ɗam yettina ala ko wonata wonta debbo wonta gorko wonta ko ngunu ngana wa qala ibnu abbas wi ala ko ndiyam gorko e ndiyam debbo jillata neɗɗo tagi hen kala ko woni ɗaɗol kala ko woni iyal kala ko woni doole ko ndiyam gorko kala ko woni tew kala ko woni ƴiƴam kala ko woni leeɓi ko ndiyam debbo kala ko woni leeɓi e neɗɗo kala ko woni ƴiƴam e neɗɗo kala ko woni tew e neɗɗo ko ndiyam debbo kala ko woni doole iyal raɗo ko ndiyam gorko ɗon taga min nutfatinam saji Allah wi min meɗrini nabtalihi e min jarribomo kanko neɗɗo Allah wi innano minen ja'alnahu fa ja'alnahu min mbaɗimo sabu ɗum ɗo min mbaɗi sabu ɗeɗo gueɗe min mbaɗimo sami an ko nanowo basiran ko jiyowo innano minen hadaynahu sabila min peññinanimo lawol fewde lawol peewal min neli nelaɓe imma shakiran ma o woni julɗo ko imma kafuran ma o woni kefero ɗe guetti neɗɗo waɗa ma o wona juuta walla kefero innano minen noon a'tadna min padani lil kafirina hefereɓe salasila geƴƴelle enen mbiyete ceenuji neɗɗo ene dasire ɗumen wa aglalan e lullude wa sa'iran e jeygol kuɓɓowol ngol o leftirte innal abrara so tawi ko julɓe ɓe yasrabuna eɓe jerne min kasine kasuji sangara kasuji ɗi kana laatima misajuha ko jillete hen o jardata kafe wona a waɗat hen mewde wona kafe ma a siwat ƴetta fot goloriya mbaɗa hen ha ranwa tal jara o wi kasuji sangara aljanna ɗi watte mew mumen ko cangol goto ne wiye kafuran sa ƴetti sangara ka sangara o mbatta hen ko ndiyam kafur cille hen o saha jara woni momi zajuha jillogol kas o kana anani kafuran ko tangol wiyete non o wi kafur sa anda ko aynan ko sewnde yashrabu biha ene yara sewnde he ibadullahi jiyabe Allah yufajjirunaha ebe ɓuccita sewnde ne tafe jirane ɓuccirgol yufuna bin nadri dulɓe ɓe ganduɗa ɓe ene kumnanno so takkani Allah wa yakhafuna yawman ene kulanno nyalawma kana laatiɗo sarruhu worodde mum mustadiran ene satti wo yud'imuna ama jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa ene ñamminanno ala hubbihi e tawa yidde ɗum eɓe ñammina eɓe jiɗ ñamminannoɓe tawa ne jiɗ ɓen julɓe ko Allah haala ɗon gadana Allah wadde hunde kumna ka juulannoɗo gadana kadi Allah wadde hunde mbaɗa kono gadana Allah mbasa wadde on Allah haaldata o wi ko adantanoɓe Allah mbaɗa ɓe ene kuɗi kadi ñalawma yawmal qiyamati ene ñamminanno tawa kadi ko ñamminta ko kadi ene jiɗi ɗum rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi on ñamminɗo julɗo longere wootere ñamminɗa keyɗu luqmatun wahidatun fi batni jaa'i afdalu min bina'i alfi jaami nelaɗo Allah wi longere wootere itta totta keyɗuɗo ñaama enna e nder reedu mum ɓuri hewde baraji e maade jumaji ujunere haala nelaɗo ne firto ko ene nanni kadi holko addani juma ma hen wona yimɓe iso neɗɗo wurani ko juma watte ma jam dañe kadi juma juule somi heyɗi mi wattaki mi yiitaki mbaɗa mi jama mi heɓal galle mi lelo ɗi ko ɓaɗata to a fini a haccitaki bottari on ndiya ɗon ki dañci a yata jamata fudore de a yata sa kay daratako sa ma ala hay hunde daratako galle ma kay sa juuli kay ko tinnade sa juurini ko tinnade kaɗa ɓotti do kay ndekete sakkade ɓuuri hewde baraji e made juma sakkade ɓuuri hewde baraji e made juma ɗum sari a haɗiri asakal nawede juma sari wi ko asakal nawetake juma sottake leece sottake micro martake juma dagota ko sari e jaɓani ɗum sa waɗi ganda askani sa ƴetti asakala soodi leece nawi juma a ƴetti asakala pentiri juma a ƴetti asakala soodi ventilateur juma a ƴetti asakala yoɓiri kuura juma ganda ala baraji te askal ma timmani tottata ko ñamoɓe ko ɓe mbiya tot ko yimɓe tottata innama sadaka to lil fuqara wona lil masajid Allah wi ko ya tottu miskineɓe ɓe an ñamata
yo tofiɗum juma maɓɓe mara kam an koye rokkuɓe tan saɗa jogui kaali aɗi wadde ko moƴƴi ittu kaali ma laaɓɗo mara juma ittu kaali ma laaɓɗo cooda leese jama kono itta asakala sooda leese jama i cakke jogo ma a askani ka sayi sayi an askani a namdaki kadi cikkata a waɗi baraji cikkata a dañi baraji ay baraji gooti a dañani a woppi lawol koddiɗo ma nan ɗon ɗi bamma nan ɗon ɗi yumma nan ɗon ko miskinala ne ñalli noon hokkumo ɗum ɓuri hewde yaade jama ko waɗa jama a jogui miño mo jiiɗanima baban nawa jama leese asaka ɗi tokko hokkumo nata wonde base ɗo kanko poto wona ga galo a aski million ngaji tati ittu rokki miski ittu mawne aɗa jogui mawne mo jiiɗanima baba hokkumo wonata wonde base naña baraji jokka en ɗam kadi a fofti bone makko sa itti 3 millions rokki miño mo jiiɗanima baba walla mawne i wona hankkadi waɗa commerce joni heewa kalis sa sigol ngol dokka goɗɗo joni joni koyima ngal kono gaska pacce mbaɗa tema ɗon temedere wonta e dépense commerce sa hokki temedere bona temedere walla temedere ɗo ɗi ko waɗa wona temedere ko nafat hokka neɗɗo dokka ɗon ko nafata daña baraji o wi ko ala hubbihi ñammina neɗɗo aɗa jiɗi ko dokkuɗama ko katta waɗi yiɗi ɗum kadi wona dokka ka yiɗa sa rokki ka yiɗa dañta baraji wa ñammina miskinan miskino wa yatiman alyatimu wa asiran e dahaɗo aya o jippi koye Seydina Aliyu kono kala baaɗo no wayni aya o jippima mum Seydina Aliyu o meeɗino finde ɓe ngala ko ɓe ñaami ñalawma kuuɗo kanko e fatma binte e ɓikkon makko Al-Hasan Al-Hussein ɓe ngala eɓe ñalli noon jamma ari o yehiɗo yahudiyanke goto koddiɗo kono ɗon o wi ɗum kanko de omo ndaara ɗo liggi o rotan ɗum sardin mum jamma yoɓimo gawri o addi o totti Fatima bintu Rasulillah o yowot ko tagi ɓe ñaama Fatima bintu ɓuri fecci conndi ndi waɗi ɗum pecce tati heen feccere saggini gosi saggini ruy ɓendi eɓe jogori ñamde tan hankadi heddi tan kaɓe banni eɓe jogori ñamde tan miskino daridama galle miskino Allah ndaara ko ñaami sanno min joni woto min kuwantama ɗum ɗon omin miskineji minen haare somin ndewa min ndewa min ngala min ñaami sino min ko noon mbiyen kono noon miskine wino dañama ñaami Fatima binti ummi itti barmeyel totti miskine yaadi hen waɗi karaw yerowi karaw mum kadi defi ha ɓendi miski faqiru woni alyatimu te dari wi alyatimu bamum ma en dara ko ñaami o itti barmeyel kadi totti ɗum yaadi hen o saggini o waɗi kadi o saggini kadi mbosiri o yerowi kadi watti goɗɗum kadi waɗi ñiiri kosam karwiri ha ndaari ɓendude tan kadi dahaɗo ari mimine de komi dahaɗo baddara ko ñaami o wi to totti ɗum no jooɗi en mbaldi noon Allah wi ko ɓeeɗo e paɗino wayni ko sinen anaron min ndewata ma jogoɗa gueɗal to Allah koorngal ɓe mbaya noon wiyaɗani ceero kadi wona hayno mbiyeten ni min nde mi rokkima hay o duwanaki mi ha ɗo yimɓe ɗo naka Allah mbayɗirɗa ko wandema e duwane Allah wi kamɓe ɓe mbi nde ɓe dokki nde ɓe mbiyanima ɓe mante andi enen joni en dokkat jiɗata noon ko dokkuɗa o ara ma wima min de mi yi ko dokkuɗami Allah jarama ala ɗiɗo rewi noon wonano Allah mbaɗirɗa so wiya hoto fel ñande wonde raade hokkudemo min noon mi wonta rokkudemo tawde min somi rokkimo hay jarama wiyata kam an mbaronaka Allah mbaɗirɗa ko wonima jaare ko Allah wima jarama goto ɓuuri hewde ana joƴa jarama makko haydara ala bat jarama Allah o ɓuuri Allah mo mbaɗirɗa saabu mo o yii so yiɗo wima jarama ñande wonde yo ɓuur kadi sa rokkatnomo yo ɓuur ɗon hewde oto wi o mantaji ma min de haɗo duwanaki haɗo o yiyani mi jarama haɗo min noon wonta hokkumo tawde ko noon an wona Allah dokkirɗa adama ya mbiyaɗa jarama dokka an kay jarani ay Seydina Ali dokki nde o wi innama nuɗimukum ay min ñamminiri on ko li wajhillahi ko saabu Allah la nuridu minkum jazaan min muyane mon jogdi wala sukura wona mantore ala koye deƴƴe min jaafima wala kaale
inna nakhafu sabu minen min kuli min rabbina ko ummarade joomi amen yawma nyalawma abusan mu ganda nyirbini nyalawma bondo nan ala ko min kuli wana diga nyalawma bondo nan yeso dam dariran cattudo Allah wi nde be bi non fa waqahumullahu Allah dandibe sarra zalika al-yawm warde on ma nyalawma wa laqahum Allah rokkibe to nadratan jondam e jalbugol jeese o sururan e mbele yalto Allah ma yobbe dum ko areta ko suwa wadde wana so wana dal janto Allah ma yobbe o sururan en beltare wa jazahum Allah yobirbe bima sabru sabako be muñi e ndewi Allah be goppi goofi jannatan Allah yobibe aljanna be naata wa harirane comtini mbini be worno muttakiina se be naati to alhali latare kebe tuggotobe fi hado aljanna alal araike daddeteje la yarawna be jiyata fi hato samsandange wala zam hariran wana mboy be jiyata mboy be jiyata nange be jiyata nguleki be jiyata jangol woni be zam hari ko jangol Allah jogi jangol nan to Allah akbar ay hefere sebe nanama aljan jayugol ha hankandi balli mboni be biya Allah min tampire Allah ko jidon min tampi min jidi ko buwol Allah jogi buwol naw e ton so mujarrama be naade buwol ngabe Allah nrutu min to jayugol to min patto to bure min ga ndeki wana buwol Allah jogi buwol buri bonde jayugol Allah non ma dandube kambe be do wadirbe Allah ni ma Allah dandube ngol wala zam hariro Allah wi ma rokkuɓe toon daniyatan ɓesnoje ɗe ganduɗa ko ɓalliɗe sa jooɗima heɓat sa darima heɓat sa lilima heɓat alayhim e dow maɓɓe zilaluha leɗɗe ɓesnoje ɗe o zullilat ene elta uɗufu ha junge leɗɗe ɗe taslilana eltugol Allah yo yuɗafo alayhim wangine e mabɓe to aljanna bi aniyatin koppuji gendukeji min fiddatin khalis danejo wa akwabin e koppuji min kanat laatiɗe gawarira koppuji kalis danejo gawarira koppuji daneje gawarira kalis danejo kalis miro kange miro o wi gawarira o min fiddatin koye kalis danejo itta koppuji ɗi ko ton itta daddaruha eɓe pondi kokkuje ɗe taggira pondugol andi enen ga joni teɗen jara kate ko ma ɓe gayna ɓe ciwone teɗen jara tuko kom walla mbaɗen teɗen jara goɗɗi mbaɗen ko jiiɗe wat eyyi kamɓe noon ala sa heddi ala toon ko goo fo tan koko fonda ɓurtata mankata walla so addama timmat daddaruha tagdira o yusgawna fiha ɓe jerne to aljanna kasan ka sangara kana latima misajuha ko jilla e sangara ko zanjabilan ko cangol ni wiyeni o wi zanjabil aynan ko sewnde fiha nan to aljanna to samma ene innire salsabilan ene innire salsabil abo yuda o yadu fu alayhim ene wango e mabbe wildanun boydi mukhalladuna di ganda ko ciasnadi di nayi wata idara aytahum sayi boydi di yotte asibtahum cikkabe lu'lu an ko kange lu'lu manzuran chara idha ra'aita sayi thamma to e do nemaji e dum do ko ni ra'aita na iman jiya nema kew sayi to jiya ko nema nan to wo mulkan jiya to laamu kabiran mu ganda ko mangu aliyahum dow mabbe kambe beedo siyabu ko comci sundusin comci harir khudurun di ganda ko bulaji wo istabradune comci di ganduda ko tekkudi ene to aljanna allawi wo hullu be cudire toon asawira jawi min fiddatin khalid danej anani dey be tu wasaqahum rabbuhum yarna be toon joom mabbe yarna be saraban yaram tahuran dam ganda ko labdam inna hadha allawi dido nemaji kana lakum latanima onon gollamno be ko moƴƴi ga aduna jazaan ko jog wa kana latima sa'yukum gollemon maskuran ko mantade to Allah allawi innanu minan nahnu ko ta'kid nazzalna alayka alqur'ana min jippinema odo qur'ana tanzilan e jippogol fasbir li hukmi rabbika mun anani de nyaawore jome yettin kala ko pieda sa fiyama mun sa jattama mun sa aybinama mun rohul horwi boy sayo wala tudi minhum waro dofta mabe asiman kewdo bakkat aw kafuran walla jeddo woto jofto andi ko hefere be mbino ne la Allah ko Walid ibn Mughirata ko arno ene la Allah sallallahu alaihi wasallam hefere be dido utbata bur rabi'ata e Walid ibn Mughirata be ngarni ene la sallallahu alaihi wasallam be mbi so tawi ko kalata ko addan ma haldi dum ko ada jidda ko ndisirda e goto mo fimi hokkuma biyam desa tawa tenge ngala
walli bunmi rewa kuma e jawdi ha beleɗa woppu ka haala way woppu ko kalta ko ɓuranoma kalta o tawi ko basal min dokkuma ha galɗa eyi tawi kadi ko kaaɗi min cafruma eyi kalna min e ndeyi nelaɗo Allah ɓe kalanno tawi ko kaaɗi gonduɗa min ndendina jawdi min cafruma eyi tawi ko basal min ndendina jawdi ha kewa ɓurtina minen fof tawi jiɗɗa ko resde min dokkuma ɓiɓɓe men nde sa tawa teŋe ngala kalnimo ɗum Allah wi wala tuɗi i min hum oto ɗofta e mabɓe kamɓe ɓeeɗo hefereɓe asiman kewɗo bakkat wono walide bunel mo hirata aw kafura walla jeddowo Allah hono urbata o tefto ɓe huɗaɓe yahaji ma wadkur isma rabbika jangtu inde joome saɗa juula saɗa juula wi bisimillahi bukra tan subaka wa asilanki heedi saɗa juula fajiri wi bisimillahi jangga fatiha saɗa juula tusbara wi bisimillahi jangga fatiha saɗa juula takkusan wi bisimillahi jangga fatiha wa minal leyli hunde e jamma kadi fasjudhu juulan Allah on ɗum futra e heeñ wa sabbihhu subhin leylan jamma ɗawilan juul yani ga nafuɗo jamma so ari ju nafuɗo inna haula'i ay ɓeeɗo huɗaɓe ɓe kaldata ɓeeɗo yuhibbuna al ajilata ɓe jiɗi tan ko aduna wa yazaruna goppi noon wara'ahum caggal maɓe yawma ñalawma thaqilan tedduɗo ñalawma cattuɗo o ɓe gollanani ɗum nahanu minen khalaqnahum minen tannoɓe wa shaddadna min cembini asrahum doole maɓɓe min cembini terɗe maɓɓe min tinni ɗumen wa idha shi'na so min belama baddalna min gossito min batta amsalahum yeruji maɓɓe min batta tagore wonde min kalkaɓe tabdilan e gostitogol Allah so min bela min mbaɗa noon inna hadihi ndeɗo simore nde jannguɗa qur'ana ndeɗo halati alal insani Allah wi tazkiratum ko waasu wonande tagore nde fa man sha attakhadha on mo haaji jogitade ila rabbihi fewde jomum sabilan lawol bismillah yo ɗofto Allah wa ma tasha'una Allah wi on kaajata illa an yasha Allah so wana Allah haaja a haajata rewde Allah so wana taw Allah ne haaji ɗum so Allah haajani ya rewɗum a rewata ɗum inna Allah kana o serani aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeñuɗo e golle mum en kalino kala jiiɗa e kana aliman rewi hen firta ko serani jon wultu buna noon wiyata wa kana dahi lam yazal kathira kallahu kana aliman basira kala kala ɗo Allahu ari kana rewi hen kana ko lam yazal tawde aliman nane yeeso inna allaha kana aliman inna allaha kana sami'an Allah serani ko ganduɗo hakiman ñeñuɗo tago mum yudkhilu man yasha'u omo nannamo wela mbi rahmate yurmede mum wazalimina hefereɓe noon a addalahum Allah heblaniɓe azaban le ta'liman mus suratu wal mursalati makkiyatun 50 ayatan bismillahir rahmanir rahim Allah wi wal mursalati mi wondiri keneli ɗi ganduɗa dewdirɗi urfan eywa eno e rewndirde wal mursalati no wondiri keneli nelaɗi urfan e dewdirgol andi urfu firata ko sefe andi sefe reggodir fala asifati mi wondiri keneli cattuɗi asfan e bippugol wannashirati mi wondiri keneli caroji toɓo nasaran e cattugol fal fariqati mi wondiri ayaje ceernoje hakkude gonga e fenade ceernoje ko dagi e ko harmi farqan e ceernugol fal mulqiyati mi wondiri malaikaji ɗi ganduɗa ene beddo wahyu fewde annabaɓe zikran e jangtowol uzran aw nusran gantingol walla ceertingol ɗum ɗo jawabul qasami o innama tu aduna wallahi onon makkanaɓe ɗe ko kodano ɗon hol ɗum ummitale lette lawaji on koko wonata koko yanata te lama haalata fa idan nujumu so tawi koode ɗe jiitaɗe ɗo ɗumisat annoraji mon melsitama wa ida sama'u so tawi asaman oɗo mon jiyata furijat o seekama wattama masalan ceeki wa idal jibalu so tawi kaaje ɗe nusifat ɗe ganduɗa ɗe carama anani de ɗe ƴarama kanje ɗe ɗo kaaje ɗe mattama no kom ndondi ɗe ƴarama wa idar rusulu so tawi nelaɗe ɓe wokkitat ndendinama li ayyi yawmin wonande ñalawma mawɗo ujjilat baɗaɗo radial li yawmil fasli wonande ñalawma ceerunol hakkude tagore Allah wi wa ma adraka an muhammadu ko andintuma a anda ma yawmul fasli ko woni ñalawma dara anda o wi waylun konngol lepte walla weelu nanata jahannama yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɗe Allah wi alam nuhlikil awwalina mbele adiɓe ɓe min kalkani ɗumen jehi caggal ɗum humma nutbi'uhumul akharina min dewni e mabɓe wattindiɓe ɓe
fennuɓe ɓeene min dewne mumen min kalki adiɓe min dewni hen woɓɓe min dewni hen woɓɓe kamɓe makkanaɓe yedduɓe ɓen hono min dewnirtoɓe hen kazalika ni no min mbaɗiri adiɓe ɓe ni nafalu min jogori waɗirde bin mujrimina bakkodinɓe makkanaɓe waylun konngol lepte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi alam nakhluqukum beele min tagani on onon yimɓe ɓe min ma ina ndiyam mahinin looɗam ndiyam maniyu Allah wi fa ja'alnahu min mbaɗi ndiyam ɗam fi qararin e ñiɓirde makinin huɓinide e ranga debbo ila qadarin ha saha ma'lumin gandaɗo waktu waktu nde neɗɗo jibinte fa qaddarna Allah wi min koddire ɗum fodde no min mbawiri fa ni'mal qadiruna taare hoddiroɓe tawde ko minen waylun konngol lefte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi alam naj'alil arda beele min mbaɗano leydi ndi kifatan kedi takkodirndi kayri leydi ndi kedi takkodirndi oɗon jaɓɓay dow hen ahya an oɗon nguuri oɗon goni dow oɗon jaɓɓay dow mayri wa amwatan oɗon goni mayɓe oɗon goni less mayri Allah wala wana min wanno noon wa ja'alna fiha min baɗe mayri kayri leydi ndi rawasiya kaaƴe ɗe ganduɗa shamikhatin ɓamtiɗe dow Allah wi wa asqaynakum min jarni on ma an ndiyam furatan belɗam beele wana min wanno noon ndiyam toɓo ndiyam ilam ala ko ɓurɗum welde min jarna on Allah wi waylun konngol lefte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennuɗo in ɗaliɓu ñade darga so on darga so darga darima Allah wi hefereɓe in ɗaliɓu jeehe fokkite ila ma kuntum bihi fewde ko laatino ɗum e mum holko laati ɗum dañum ko lefte to kazzibuna ɗon penna mbiɗon ko lefte ngala fokkite poye to Allah wi in ɗaliɓu fokkite jeehe ila zillin fewde ɓuɓri ri thalashi shu'abin joomirawi curkiji tati jahannama so wutti so curki ki yalti feccete ko pecce tati ceereli tati waɗata waɗa ɓuɓri nafata ɓuɓri curki nafata Allah wi la zalilin wona ɓuɓri dandori e nguleki wala yughni ɓuɓri ni nafata min Allah bi dulbitakol Allah wi innaha jeygol jahannama tarmi e ngol weddo bi shararin peete ɗe ne ndiwa sa yina ɗe mbay mawnude kal qasri ayno huɓere foti ni non peete jahannama foti ka annahu sa yi peete ɗe no ndiwnirta ni cikkata jimala tun ko geloɗi sufrun cooji no geloɗi cooji mbayni noon peete jahannama mbay waylun konngol lefte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe haza Allah wiɓe ñande yawmal qiyamati wiya ay o ñalawma hande yawmu ko ñalawma la yanɗiɓuna ñalawma ɓe kalata hay hunde wala yuzanu lahum ɓe jamirtake ɓe gantin fa ya'taziruna saka ɓe jaɓande e ganto waylun konngol lefte yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennunoɓe haza Allah wiɓe oɗo ñalawma hande yawmul fasli Allah wi hande woni ñalawma ceeru jama'anakum min dendini onon fennuɓe e leñol nelaɗo Allah wal awwalina e fennunoɓe adiɓe pop min dendina on min kasba on onon fof lefteɗen lawol gotol fa in kana lakum kaydun so tawi ene woden on feere nde oɗon duñira lefte ɗe fakiduni pewje so ɗon jogui feere nden haɗon naade jegol pewje waylun konngol lefte yawma idin on ñalawma lil mukazzibina wodani fennunoɓe Allah wi innal muttaqina ay hulɓe Allah ɓe ñande hen fi zilalin gonata koye ɓuuɓeje andi ɓuuɓeje ko ɓuuɓeje leɗɗe kono nangue kam ala aljanna nangue ala toon ko ɓuuɓeje leɗɗe tan Allah haalata ɗo kono nangue kam ala toon ni ko fi zilalin ko ɓuuɓeje leɗɗe o uyunin e cewle ɗe ene ɓula ndiyam wa fawakiha e muyanteje mimma yastahuna ɗe ɓe gooɗe kamɓe natɓe aljanna Allah wi ɓe kulu ñaame e muyanteje ɗe wasrabu jere sangaraji en jumre kosam ɓiraɗam hani an oɗon newnana hay hunde holko mbayɗen ɗon o wi bima kuntum sabu ko laati ɗon tamaɗo oɗon golla o golluno ɗon ta aduna Allah yoɓo ɗum hande inna Allah wi ni kazalika no min joɓi hulɓe Allah ni najzil muhsinina kala moƴƴinɓe golle mum ni min joɓirta ɗumen waylun konngol leften yawma idin ñande hen noon lil mukazzibina wodani fennuɓe ɗe Allah wi julɓe ɓe kulu ñaame
Allah wi hefereɓe e aduna ga ɗo ko aduna Allah haalata Allah wi kulu ñaame wata matta u ndahmete ɗe qalilan seeɗa ndahmiɗe e aduna ga mbaɗe ko weli on ga ñaame kala ko weli on kala ko jiɗɗon mbaɗe innakum mujrimuna onon kon bakkodinɓe waylun konngol lette yawma idin ñande hen lil mukazzibina woodani fennuɓe Allah wa ida qila lahum seɓe mbiyanama ga aduna ga irka u juule yaw Allah wi la yarka uno ɓe juulatama waylun konngol lette yawma idin ñala hen lil mukazzibina woodani fennuɓe fa bi ayi hadisin hol fof yewtere baadahu caggal qur'ana yu'minun nde ɓe jogori gonɗinde so neɗɗo gonɗinani qur'an holko gonɗinta sadaqa Allahu al-azim fatiha salatal fatiha